أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى: دم ونجو مرادوي ولولا دفاع الله الناس سنو ونان دون تلقل اللهم بعضهم يقع مبه ببعد يغا لا فسدت الارض ليدين دي بونانو يغا ييمبي الله دونتي رانا دومن يغا اي سنن ونانو دوم ليدين دي بونانو دي ان الله الله لذو فضل كو جوم بورال على العالمين ادو بينده ند غوتو نلاد صلى الله عليه وسلم o wi moddo goto Allah na juuncirana mo sababu de temedere e der fami makko ko moddo o goto won musiba jogornodo arde e goto e der fami he Allah riwtira musiba o sababu ne makko kanko haadata e on tan goto habe gona temedere e der lenyol makko Allah duuncira haytinira musiba o sababu ne makko kanko on don moddo goto joni non ella o wona ton gonden do e galle tan jiyen hen goto tan jagge hen goto tan en fo jawedan dum enen fo jawen dum tawa ndeke yo en ganda musibaaji jogornodi arde fof ko sababu ne makko Allah haytiniri de e meden to wadi yawde neddo sirani te kedi moddo o moddo to Allah o o heewani feñirde den moƴƴere o heewani feñde tan ha yimɓe fof ne jiya wonano yimɓe fof ni omo heewi wonde tan neɗɗo jawaɗo e nder yimɓe he ɗum waɗi woto jawen hay goto aha walawla difaullahi nnasa baduhum bi badin tawa a anda noon ko jogornoɗa tilforade ko Allah haytiniri ɗum ko sababuni makko hay so tardi bottari wono kantaki ɗen yimɓe ne godi de jomiraɗo wi inna allaha allah lahu fadlin ko joom ɓural ala alalamina e binde he tilka ko haala ɗo ko ayatullahi ɗum ɗo de woni ayeje allah natluu ha jomiraɗo wi emin dursitoɗe emin qissoɗe alayka e maɗa ya muhammad sallallahu alayka wa sallam bilhaqqi e gonga wa innaka an lamin almursalina koyne laaɓe tigui jeeɗa tilka rusul jomiraɗo wi ɓeɗo nelaɓe faddalna min ɓurni baduhum yoga e mabɓe ala badin e yoga yimɓe kay potata aha Allah wi to nelaɓe ɓe ko ɗum woni ko haalateɗo kono kay kam hakkille ma e gandal ma ko raɓɓiɗi e ko famɗi ko pop ko raɓɓiɗi koto hakkille o ko famɗi koto gandal to aɗa andi kam yimɓe ɓe potani kono ko neɗɗo tan nomani yimɓe fof poti hay goto ɓurani hay goto mbatta henne kadi poftine yimɓe la ilaha illallah a fofte aduna ma de poftine yimɓe wona mbiɗa ko yimɓe poftine eyyi maɓe poftine haalde nde kono a ɓooyat tampude saabu a ɓooyat yiide ɓurɗoma aɗa ɓeydo tampude faami yimɓe potani yimɓe potata haala kaɗa saka noon bona nedi ha mbiya aɗa adduya nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam aɗa nattina ɗum e on ɗon niveau wonde ko neɗɗo tan nomani neɗɗo ko neɗɗo tan Allah bonnima ɗayi neɗɗo wona neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo kono wona tan ko tan o min cali nelaɗo mayi min jaɓi min cali ko gasi o nelaɗo mayi gasi ala gasi o ala hen mayi noon min jaɓi kono gasi ala wona gonga jomiraɗo wi faddalna min ɓurni baduhum yoga e mabɓe ala badin e yoga minhum ina e mabɓe man kallama llahu on mo allah haaldi aɗa andi kay niveau kam ɓurata ɗo daraja daraja kay ko ɗo wawi haalde allah tan nena haalde e ma direct ha ko gueɗal de annabi Moussa ko dañi ko hunde mawde de Moussa ko joom gueɗal e nder annabaɓe pama ɗum Moussa Allah hokkimo ko hokkani hewɓe e nder annabaɓe ko hokkani hay goto sa teyi mbiya
إلا محمد صلى الله عليه وسلم موسى كو جوم جدال وديا نو وي لولوتي ني النبي صلى الله عليه وسلم يهتا ان رجرا ان فيي دو اري ها ويرتي مودو اسمان مو وني او النبي صلى الله عليه وسلم نو وند جبريل نلادو ييتان اومو حالا كانكو موسى مو واينو دوكو وني اومو حالا سيفا حالا جاغوكا نلادو وي جبريل موني اودو جبريل يما اخوك موسى او كو مسيدو ما موسى وندو o wi jam mo haldato e odo ton e odo sifo mo halirta mo hala mo wayno duko woni mo haldata jibril yo haldata de koy joomi koy allah de o haldata o wi jam awaye jour o melo mo susa dum do mo susi haldirdi ni allah aha jibril wi aha alima allah shiddatuhu fa ghafara lahu allah ina andi jagene makko jabani mo hen gantu non tam famirta dum allah na andi jagene makko jabani mo hen gantu Musa ko jom gedal de minhum man kallama Allah kono sa gasi andude Musa ko jom gedal non yewduma e Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rafa'a ba'dhum alla bamti yoga e mabbe woni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o do ba'dhum ko nelado Allah fanditado wa rafa'a ba'dhum o bamti nelado Allah darajatin o bamtani dum darajuji afami dum woni ko wi o wi misal hada tafsir la yuqalu min qibali ar-ra'y yeru oro tafsir non wiyede ba'dhum oro ko nelado Allah sallallahu alaihi wasallam halatedo o wi dum wana bange ra'yu tande wana fere tan firtirade ala bal huwa al-warid ko dum tigi woni ko joli non wori no wori ورفع بعضهم اودو بعض ما جومراده ياتادو كو محمد صلى الله عليه وسلم او بامتني محمد صلى الله عليه وسلم دار جوجي ادو هديبه اها بعموم الدعوه هو ابن دنودانغو غوتو هن فوف وون كو نلا نوتان اي مودوم هادي هن نلا داتان كو ديدو فاتره كاردا هن واما نلا صلى الله عليه وسلم نوداندو دو نلا كو فوف هن وختم النبوه يتم من قول النبات وتفضيل أمته على سائر الأمم يبرنيد لنجو المقنقل يدندان اللج والمعجزات المتكاثرة نواندي كابي ساجد انغندو داكو باو فاو تندير دي كيولي والخصائص الأديدة نواندي كيريري دي انغندو داكو لمتي لمتي كو النبي صلى الله عليه وسلم دانيكو هاي قوتو دانياني دوم وويدوم واني بل هو الوارد كدوم تيغي وني كو جولي وقد اشار لذلك العارف بقوله او وي جو في ما غاندو اي دوم دون اي كونغول مودوم دو وي دو وان ذكرون جي الطور فاذكر نجي العرش مفتقرا لتغنى فان الله كلم ذاك وحيا وكلم ذا مشافحه وادنى وان قابلت لفظه لن تراني بما كذب الفؤاد فهمت معنى فموسى خر مغشيا عليه وأحمد لم يكن ليزيغ وهنا ليزيغ جهنا ووي ستوي بن ينتي منجي يطور سحالا ما قند نرنو لي الله تطوري تهاير دوري سينا أدن نبي الله موسى نيو نرتي الله نه وتهاير نه إنك بالوادي المقدس طوى ونا ندو أري هادون كم كو نبي الله موسى ندو يتي إهاي رهي ونا أو ياكو يبور تبالي مكو ومن حال دي الله كتون الله حال دي موسى تو هاي رتو تو دور كتون الله حال دي موسى جوني نون نلاد الله حال تو الله حال دي موم نجي العرش نلاد الله وني كال دي دو الله تو دو العرش تو هذا ندوم نوات نيري toko e der ladde tula hela haydum ne ko e der aduna ga ko de ga al arshi ga to hay goto meeda yaade hay goto meeda yide wana malaika wana jinni wana annabi goddo wana hay goto ko ton nelado Allah sallallahu alaihi wasallam haldo ye Allah Musa haldo ye Allah ko bur e der hayre e der ladde e der ladde ji aduna he o yada de dum don woddondir wana gotum tekedi mbela ko don tan haadi fa inna Allah kallama dhaaka wahya
ha Allah buri dana halde na dan direct de ko wahyu kay ko wahyu kay wana kay ado hucciti hen ado dara ala ko wahyu kay an ka bahyatelo annaba be ko nanata be kalde Allah ko fo ko wahyu tan Allah wahyu ta faade mabbe tan afami Musa halde Allah wahyan ko wahyu وكلم ذا مشافهة وأدنى وأما محمد صلى الله عليه وسلم الله حال دي مكتو العرش تو ومشافهة كو كوتو نيرال ني وأدنى إكو بري باتادي إكو كوتو نيرال هذا اللي وانا غوتو تو كو وحيو أياني قال دوي ما أو أندانو وي وأما محمد صلى الله عليه وسلم نيني ني كوتو نيرال تدي إكو بري باتادي إكو كوتو نيرال كوتو نيرال افاني وادنا وان قابلت لفظه لن تراني وفي ستوي احوچوندري كونغول دو الله وينو دو لن تراني نبي الله موسى نديتا الله ربي ارني انظر اليك فلكو جوميرادو جابيم جوميرادو يمكو لن تراني اياتاكم اواوا ييدم موسى وي جومم ولم حكم ييما ملي ديما نو حال ديرتي الله ني halakaane weli mo ha burti adani Musa tiagal ndew halde Allah ne balde tiafan nay so halde ne don dem berne ne jefat fodde hal Allah kan wano welde no way welde e makko no way dakmude e makko joni non neddo suna hala jiida to makko hankadi wonti hunde sofnde ha burti wonti hunde nefninde ko neddo halata ko wonti hunde nefninde do makko do hunu ko nena ngabo to demgal nena dillaga to Allah to wana non kedi ko Allah hal datay makko ko ko bandundu fof terde de fof nan data dum lawol gotol wona tan noppi dum ko neddo e neddo jeydum ko amma kanko ko fof nan data bandundu fof mul makko fof nan data hal Allah ga wona goto afami joni non kanko Musa hankadi de o hal datay Allah hala ka weli ha burti watti dakmude e makko ha burti o wi joomam arini anzur ilayka joni kay wallam tan mi dar ma mi yima hankali dum tan keddorani so mi dañi dum de mi dañi fof no pamirta tan Allah wi mo ayata ka dum woni ko wi ko lan tarani Allah ma wawa yidim walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani joni dar hayre de an Musa woni dar de hayre de wana bida ka didi dem a wawa yidim kono dar hayre de kam dar hayre de hayre wonde don de sa dari dum mayi ko umme am yawa so to yada hatta no dum ko umme am ko sa da hatta no dum ala ko hali min horam Musa dari ma ina dar hayre ha wodi ko ummi e to Allah wiyama o itti koy annora makko ko foti tan no gabbel zarra o kellene hayre he hayre de munni de wonti ndufoldi fodde fodde heyba hayre ne yi e Allah ne tiagal dum kanko Musa nde o yi dum e mawnugal majjum Musa ko don tan yeni fekkuri Musa yen tan faddi i jon non Musa baddado ni yewa ne laado sallallahu alaihi wasallam holko Allah wi mo kanko ne Musa kanyum ko wi kanyum wino Allah hokka miima ne laado Allah wiani Allah hokka miima de ko Allah tan wi mo ariyam kedi holko Allah wattani mo hen Allah wi ma kadhabal fuad darne de de fenani ko li ko de ko non tigi wori dum woni ko wi ko wa in qabalta lafzata lan tarani sa huccondiri kongol do Allah wi no Musa a wawa yide mi do a huccondiri dum e kongol do Allah wi ne laado Allah ma kadhabal fuad darne makko de fenani ko wi ko yi ko ko non tigi wori fahimta ma'ana ma andu ma'ana ma andu dum woddundiri fa Musa kharra maghshiyan alayhi واحمد لم يكن ليزيغ ذهنا ويفا موسى النبي موسى كنم خر مغشيا موسى كنم دي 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 كو امي تو الله تو غابيل زرانغيل كالاتي نجيل تام خر مغشيا يني فادي وني ف موسى خر مغشيا عليه موسى كنم كو يني فكوري واحمد واما تقرنون كنم لم يكن ليزيغ ذهنا وناني كانكو نلادو او صلى الله عليه وسلم اكيل اون اوني ساكو يانا او فادو كو يي كوكو نون وودي افامي دون واني جوميرادو وي
ورفع بعضهم وبيد نلاد وبمت نلاد صلى الله عليه وسلم وبمت ندم درجات درجوج وآتينا أوي من قدني عيسى بيتيدني ابن مريم بي مريم البينات حجاج بيني بي مريم دندانغال دفتر القرآن دي ummadatu suratul baqara hayati suratul nas ala do jeta inde debbo na jangta e der qur'ana he so wana o do maryam maryam goto cedi wana gotul wana didi won andube wiibe non ko ndebe tumdimo kanko maryam kongol molare alla ndebe bi jomiraado subhanahu wa ta'ala be baddi dum e maryam kambe ben don hudaabe alla jaggube kaado haala bonka be kaali dum hakkuni joomiraado en e yumma maryam e be jogi aada to mabbe e be burno haalde sowtude inde rewbe mabbe jom joni sona haala inde jom suudu mum rewata hen dum joni be jiyata ko ustude hore mum e be burno haalde inde rewbe mabbe joni non joomiraado subhanahu wa ta'ala kanyum ne haali inde maryam ha fennabe tawde kam woni biidon adande allah tawata ma tan ko niveau ma do gonda do ko kutortoda ko gollirtoda ko ko hentano tawata ma joni kan ko o tawi joni e sifa mabbe kambe ko ebe burno haalde inde rewbe mabbe wonande neddo teddudo e der mabbe ina burno rewde e inde jom suudu mum joni non joomiraado tawi be on don masala haali inde maryam ha yaltina kam ko woni hakkillaaji mabbe ko wona tawde biiron ko neddo halta inde jom suudu mum e won bi maryam na kanyum ne ko ga gaskitin don dum joni kam mi haali inde makko fami ala kullin wa ataina isa ibn maryam al bayyinat min gaddani isa bi maryam o al bayyinat hujjaji pengi debbo mojjo non debbo mojjo kono toñaado bal toñiraado koye mumen be toñi ko koye mabbe be toñiri maryam kono maryam kay dum memani dum aha wa ayyadnahu maryam yani non takkani hen irtaki e dum ko kambe hudabe be kay bonira e dum wa ayyadnahu jomiraado wi min cembiniri mo kanko yumma kanko isa min cembiniri mo bi ruhil qudusi e fitanu seninu dum woni jibril alayhi salam يسير معه حيث سار جبريل كو جادير النبي عيسى دوم نكو گدال دي كالا دوما يها امون وندي جبريل جبريل وني جادير مكو يسير معه حيث سار دو يي فو جبريل نن وندي مكو گدال دي داني جادير دي گارد كور تي مودو نن دون دي وا ايدناه بروح القدس ولو شاء الله جومرادو وي سوندو ها جنن هذا الناس فيونو دي يمبه بي جميعا كم بي فوب مقتتل حبتانو الذين نبين من بعدهم تقل نلا بي تقل نلا بي سو جومي رادو هاجينو فيونو دي فيونو دي يمبه بي يمبه بي كبتانو تقل نلا بي من بعد تقل ما جاءتهم دين أدي أمبه ولا أدي أمبه البيناتو حجاجني malaika annaba be tiagal len gaddi e mabbe hujjaji di be kabata na tiagal mumen walakin ko woni tan ikhtalafu bi luri limashi'atin bi dhalika wala limashi'atihi bi dhalika bi luri e muyande makko kanko jomirado faminhum ina e mabbe man amana gongin be sabata ala imanihi beedo kajmen tabiti e gongdin gol mumen wa minhum ana e mabbe man kafara yeddube kan nasara ba'da al-masih hono na nasara en jeddiri tiagal annabi isa ni be jeddori hay isa so tawi neddo yeddina laado allah sallallahu alaihi wasallam ina wayno o yeddi hay isa e hore mudum aha kambe naskabe no be jeddiri nelaado allah ni ko non be jeddiri isa no be jeddiri isa ni ko non be jeddiri nelaado allah annabaabe so tawi a fenni kala hen mo jedduda na wayna yeddi heddi be fof faminhum man amana wa minhum man kafara
دوانو عيسى حالنينو بوند نلادو صلى الله عليه وسلم نانا ارا تكامبي اكوي مابي وناني اكمبا مابي وناني امجر مابي نلادو صلى الله عليه وسلم وينو مي وندي سو عيسى اي هوري مودوم داري نومو دون داري دون هاندي دو يا جنتا النبي عيسى سو ونا ريودا تياغالام نلادو كي حالني بيدوم هابيناني ko ndari don do odon jadda odon cali ko mi wondi so tawi annabi isa e hoore mum darinomo do do ndari don odon jaddami do so isa darinodo ya janta isa so wana rewde cagalam onon ne kedi yeddirobe mi sebi musa odon biya ko musa wonno annabi ko kanyum tan jaggaton ko kanyum tan dewaton min on jabanani ni wallahi so musa e hoore mum darinomo hande do ndari don do موسى e hoore mum ya jantaano dum so wana rewde cagalam ha ko onon kay ngoni ganda wa amma ba mum chokolel ina andi baroti ko chokolel woni anda baroti andi chokolel ngel waddi e hoore baroti ina fiya ina wi ha yomi dañi babba ha yomi dañi babba ina feewi wuro ba mum chokolel ngel soyni chokolel na waddi baroti wulliri non tan yeni faddi barodi ni wi chokolel ngel jippo ana anda kanko bamma andi wallahi so musa kay arno kanyum na andi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jantano dum so wana rewde cagal muhammad sallallahu alaihi wasallam musa na andi kambe be ganda isa ne kayna so arno nelado wi ya jantano mo so wana rewde cagalam isa na andi onono ganda wadde ko be jeddi nelado ko sallallahu alaihi wasallam ina wayno be jeddori hen ko isa bal ko isa tan ni be jeddi hen ngati isa halani no be wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad dum kay isa halani be dum aha nelado mo ganduda nan aro e cagalam wiete ko ahmad be to kam kalante ko sifaji mashallah beto kam kalante ko sifaji wa amma be naska de kam kalna ma hay indi yaati min baadi ismuhu ahmad hay inde be kalna kono non den are mabbe tanan kadi be bi'o do ko bileejo wana o ala kullin tan wadde no be jeddiri nelado Allah ni kono be jeddiri isa dum woni faminhum man amana ina e mabbe gongindo sabata ala imanihi wa minhum ina e mabbe man kafara yeddube kan nasara ba'da al-masih walau sha'a Allah jomiradu sonno Allah hajino maqtatalu be kabatano walakin Allah dum ko ta'kid walakin Allah ko woni tan Allah yaf'alu ma wada ma yurid kala ko muyi ya ayyuhalladhina amanu ehemon julbe gongindbe Allah anfiqu naf'a mimma razaqnakum ekom ngarzigini on njaltine hen asakeje ko ngarzigina on ko njaltine hen asakeje min qabli ko adi an ya'ti ande arata yawmun nyalawma ko adi nde nyalawma arata nyalawma mo ganduda la bay'un fihi toti gunafata e on nyalawma mbido jogi jawdi ambido sotoro mi hisa elekte Allah de ala dum nafata wala khullatum wanane kedi cihilagal ko mi sihil juldo gonnomi nafata kefero nyande hen wala shafa'atum wanate fore hay goto tefata tefantake illa bi iznihi dum kam ariya he ala mona tefa jabane illa bi iznihi so wana yemirore makko kala mona tefa nyalawma daranga susa wana kedi bi ummo tam mi yami tefoni ya kari ala ko ma Allah wi ya kari an ya tefan kari mi jaban ma kari ya ni be kebi din ni hoji han kadi adana waja hore ma adana jogi ngoja ma holno badan mi holto pami holto kuccumi hay annababe nena kuli tan ha totteda gedal ma ha timma alhamdulillah joni kay mi malama joni kay min kam mi dadi joni kay min mi hisi han kadi non adami jo sihilma tan ha Allah wima mbeda wawi ya faade mo tan directement kanko kono mi hokkete wune ya tefan mo mi hokkuma wune ar tefan mo ngaddamu joma mbedi ya fudum sihilam kay
Allah yemi yafuri mom sababu dima teddimir ma sababu ni dum ina tefe kono ko yemi rore Allah ko ma Allah yemi re neddo yo tef adandina weli adana jogino ngoja holto pami tan ha biada an kay adadi joni kay kari ko sihil ma wonno wala kari adi yidi dum wala kari wonno badduno don joni non mi hokkima orde ya addo ma tefanamu mi jaban ma moni wala shafa'atu bi ghairi iznihi ko alda e mi rore makko non wa huwa yawm alqiyamati ko on woni nyalama daranga o dum woni ko nelaado sallallahu alaihi wasallam yanno kebbino de danje musibbe mojjude ngati joomi modon ko gurdo teddudo o ma hersa leptude neddo nyalama daranga e yeso musibbe mum teddube eh dum wadi neddo yo sihlinoto mojjude woto hay goto bonnane sihlinade mojjo woto hay goto bonnane mojjande mojjo woto hay goto bonnane battade mojjo be ngarata ha e yeso Allah be danya ko be danyanno Allah hirsirma sababu ni mabbe so tawi yawti dum don ne kedi kon musibbe gonno don Allah na andi dum Allah na andi ne kedi bernde ma nanay makko an kay a hebi ko kebanno da Allah wi ay joni ya noddoymo kanko musiddo ma on don ya addoymo tefanamo ni jabanamo bede wawno yafade mo tan taw wona tefore wona ay hunde kono non kanko ko aljanno fayini kono non mi rewna dum e juude ma an jaha gaddo ya on adande kay dum nabil wala shafa'atu bi ghairi iznihi ya Allah wad en tefobe jabantebe so en jetto yaaki to ngam yo addo yo Allah wad en tefantebe jabantebe kiti enen ke ko yo en nato itan en tefi en tefanam foko yo en nato itan wal kafiruna jomiraado wi heferbe non homo balimuno ko kambe goni tonbe liwad'ihim amra Allah ghayra mahallihi waddabe yemiroore Allah de ko wona e place mudum Allah Allah لا إله إلا دوتيلو إلا هو سونا كمكو الحي أودو آية هذه الآية أودو آية تسمى آية الكرسي أو يتي آية الكرسي وهي كمكو أودو آية أبيتيلو آية الكرسي أفضل آية القرآن كو كمكو أوري مجدد آية جي قرآن بب كلا آية قندو إندر قرآن Qur'ana wiyama ko ujunnaaje jeegom e temedde jeegom e chapande jeegom e jeegom aya kanje fof so de dendi ko odo aya buri hen mujjudi li anna at-tauhid alladhi ustifida minha lam yustafad min ayatin siwaha ngati tauhid gotudin gol Allah gol ganduda ina naftora e odo aya naftora ka hay aya goto ko wana kanko wotudin de Allah ganda tan bawal Allah ganda tan ngotim faagu Allah ko odo aya nafti hen ko wala ko naftora hen e odo aya ko naftora ka hay aya goto ko wana kanko dum woni o woni sajidul ayat o woni ko hawde dangal ayeji li anna shay'a o wi ngati hunde yusrafu bi sharafi mawdu'ihi ina teddire sababu ni teddungal ko wada e mum ko so tawi sakko saaji didi neno do odo sakko so woni hen tan ko kanye ha heewi odo sakko so woni hen tan ko kiloji didi nyebbe ada andi kam na gasa wonde so tawi coso ho ari wiya ko sakko so baddo nyebbe o buri wadde valeur kono kay kam e kubal enen fo kam eden gandi baddo kanye o on buri teddudi wona e coso ho non kam na wawi wiide kanyum kanyum kam na wawi wiide ey gasi ba baydi wi kany miidi ko nyebbe den ey ko en abu nyandi soye en don joni kany menne ko nyebbe de cuboto ey kono kam ko heddi ko ina andi kam teddungal ngal woni koy sak baddo nyebbe o wona ey sak baddo baddo sawrulla de pewniti sak baddo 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 kanye o ey hunde teddirta ko teddungal ko wada e mum ko sakko saaji didi neno do odo sakkos woni hen tan ko pare odo sakkos woni hen tan ko kanye ha heewi sakkos baddo pare o ad andi kam bodil gotel kanye ina wawi sodde sakkos o ko woni nder mum ko e hono mudum laabi sappo
walla laabi temedere walla laabi million joni non sakkosaji dididi edi mbayi wonde kanji dididi fof kodi poddi rib edi na potodiri rib nandi bange mbadi nandi bange tidgol nandi bange fof kono wa amma ko wada e der hen ko dum serda sakkosaji di to bange teddugal e oga wada hen ko kangi o bura teddude e oga sakkos wona teddugol non to bange tutgol ala ko teddugal to bange ima afami dum woni ko yidi wiide matan e ayatal kursi yo o wiima ko hunde ina teddira teddugal ko wada e mum ko ko wada e der ayatal kursi ko no dum teddiri ni ko dum addani ayatal kursi teddirde ko buri no ayati keddide teddirni afami wana ayatal kursi no buri di judde kanje pop wana ayatal kursi no buri di rabbide kanje pop kono non ne kedi ko mofti e der makko ko moftaake e hay ayago dum woni ayatal kursi teddirino teddirni afami halaka فانها اشتملت على امهات المسائل الداله على ثبوت الكلام ثبوت الكلام كمالات سبي هوليدوم اشتملت او موفتي على امهات الاسليه المسائل مسالاج الداله تنديندي على ثبوت تبتغول الكمالات لله تيمغول جوميرادو سبحانه وتعالى ونفي ريودي ان نقائص استله غوندي هن استله riwde ustare fewde jomirado ay qur'an o do ay qur'ana ina mofti fofof ta'ala kanko tawdo warada joli fi fadliha e bural ayatal kursi min al ahadith al kathirati umrad ahadithaje kewde ma yajallu ko ina bura anil hasri ga tongude min ha e mudum ko ina bura do neddo wetano tonga dum hay goto wawa tongudi dum burti do yimbe biata no tonga dum woni halaka man qara'aha kalamu jangi ayatal kursi inda khurujihi min baytihi sanga jaltugol makko galle makko arabe be biata baytu tan baytu firti ko suudu kono non hay enen e koy meden eden biyano mi hoti cuudi amen ko galleji amen wona jal jangudo ayatal kursi sango yaltude suudu makko kono faandare de tan ko yaltude galle makko o mana yalta galle makko tan o jangi ayatal kursi kana fi damanillahi o woni e defare alla hatta yarji'a haw arta bi maana hankadi firti ko alla woni garanti makko adana yalta yewa garde kor adanyani garde kor to jahata to holnaaki holno jogorda wadde tan janga ayatal kursi jomiraadi wi joni ko kanyum garantuma ha ngarta to gummida do wa min ha ina hen man qara'aha kalamu jangi ayatal kursi dubura kull salatin chagal kala julde farilla lam yamna'hu min dukhuli al jannati illa al maut hadata mo nadde al janna so wana maydi firti halaka ko waqtuji joydi kala mona janga ayatal kursi ciagal kala ndo juuli waqtu o juuli subakatan o janga hen ayatal kursi hade makko ummade do jodi do o juula tisbar hade makko ummade janga ayatal kursi o juula takosan hade makko ummade janga ayatal kursi o juula futur hade makko ummade janga ayatal kursi geje o wadira hono non nelaado allah wi so tawi o mo wadira hono ni ala ko hedata moy nadde aljanna so wana mayti so ma wadi rani tan o natani aljanna yo fam ko ma yani tan dum hadi mo nadde aljanna adandi dum ko hunde mawnde afami dum woni wa minha ina hen ma quriat fi darin illa hajaratha ash-shayatin 30 yawman ay wande ayatal kursi jangaka e galle ala fof galle mo ayatal kursi janga so wana taw shaydaneji dogi galle o fodde chapande tati nyalawma don kay be ngala don place ah jangama e galle fodde chapande tati nyalawma balde chapande tati lewru shaydane susa badade on galle wala yadkhuluha sahirun on galle ne kedi bilejo gorko natata hen wala sahiratun wala wana kedi bilejo debbo bilejo gorko e bilejo debbo fo natata hen firti ko hayson no be ngari
ko be barata hen ko marsata na kada ni nyangotodo yi amedi di nyangotodo baccu tan haa jiya nyangotodo ngara haa pando damu na nyanga ayatal kursi jeewa a bonni ko ya hanno fof na marsata ko wonno ko ngari marsata yi de won non ko wilde gite yimbe be tan na ay joomum jiyaado joni wiedo joni nanata e der nanati re hunu ko babba yaltira tiagal ga tawa harmeji je didi an ko dum on da woni ko gonda yide tawa kanko ko ni tan wodi ko birti dum babba batan njanga ayatal kursi tan jiya mo wada getu leji tawa haydar marsani cikani ko kangal kanko si kamaro ko warata ko yettima giti yimbe be ayatal kursi jabata jabata mbilew nyingi fof yalti arba'ina laylatan fodde jammaji chapande nay on sanga ne laado no hala dum haw yetti do tan o wi ya ali ihima ali allimha waladaka wa ahlaka jangin ayatal kursi yo biye jangina dum jom suduma firti tan ko jangin dum bibbe ma jangina dum suddibe ma wajiranaka jangin dum ne kedi hay hoddibe ma fama nazalat jibaki ayatun aya أعظم منها برد مون آية الكرسي ومنها إنهن من قرأها كلام جنج آية الكرسي إذا أخذ مضجعه ثم دو أريتا إلل نمكو دو للا تولو هنكري أريا برت مكو للا دو مدانو جمع وجنج آية الكرسي آمنه الله على نفسه الله هول نمو إفتان مكو وجاره الله هول نمو نكدي holna kedi hay koddido makko wo jari jari he koddido koddido makko kambe fof be nature garantie ko jengi ayatal kursi ko wal abiyatu hawlahu hayna kedi tuudi di ganduda ko gondi e saraji makko fof allah holni dum en wa minha ina hen nelaado sallallahu alaihi wasallam bi sayyidul kalam ko howo dendangal halaluji woni president lamdo halaji pop القرآن كهالا الله وني قرآن وسيد القرآن لام دو قرآن پوب البقرة كسيمار ويتين بقرة دي وسيد البقرة وني كوهو وني لام دو سورة بقرة پوب آية الكرسي كآية الكرسي فاني لنسان دا جين جيم بيما أفريق فوس ورندي نسا سنغال ناندا سنغال فوس ورندي بيما فوتا من ناندا فوتا فوس ورندي بيما هرك جار ناندا or ko jere fosi rendi ceno sidi modi na anda ko ceno sidi modi ko tombe paano afani ko on tambe cokluno afani e ko exam tan non ko yiru tan non hakkilo addoy dum tan kono san daaji ne kewno yimirde non serembe mum en tawa koy o do ceno goto paada jon non gaddiru ya do wonay burde yodde ha jettoda ceno o afani de joni non o wima dendangal dendangal haluruji fo so rendi buri mojjudi buri mawnudi ko hala allah ka hala allah ka fo so rendi buri mawnudi ko suratul baqara suratul baqara fo so rendi buri mawnudi ko ayatul kursi noto dirani example o do makal len joni hol ko sert ko yerudi wa minha ina henne kedi ma warada ko joli annahu wande su oro aya ayatul kursi أنه على ونا آية الكرسي نزل جبريل على موسى كون فياكو أو جبريل جبي ما نبي الله موسى وفي موسى وقال له وفي موسى ربك يقول لك جامع نبيما من قال عقب كل صلاة عقب كل صلاة كلا بيلو تشغل كلا جولد اللهم جامع إني نمين أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله وجكهن الله لا إله إلا هو الحي القيوم هاي التري يود على جمع سيدنا عنه معدو يود على نعنه معدو أتناني هنا هاي دار شغل كلا وقت نلادو على وي جبريل أرينا موسى أوي كلا جمبر أو دعوة هاجوفي جكهن الله لا إله إلا هو الحي القيوم هاجوفي هاي تو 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 آي أو ما يو تو إلى آخرها هاوتن مودم
وفي الليل والنهار 24 ساعة. وفي جمع نلوم كنوغاس إني إيروندون بمعنى كفين كاترير. ليس منها ساعة ونانهين هاي إيرغوتو إلا ويصعد إلى الله منها منه فيها 70,000 حسنة. إيروج نوغاس إني دي ala hen er mo ganduda so wana tawi ina jippo hen taw ina ngabba hen chapande jeedi di ujunere ujunere la ilaha illa allah dum ne heewi de faaman dum wana 70,000 de wana chapande jeedi di ujunere tande ko chapande jeedi di ujunere biya don go chapande jeedi di ujunere biya don didi chapande jeedi di ujunere biya don tati ha wana laabi ujunere dum adu ay limbi dum hay goto wawa limbi سبعون ألف ألف حسنة شابان دي جيدي دي أجنري أجنري لاول مجري فف إنا نبا حتى ينفق في سوريها وتي الله دنو فف ننيا وتشتغل الملائكة دم دو جولي وني أي سيرم ببئ سهاج بمات نتهون دي آن أعنداني كو بمبر نماكو كووي مجري دي أعنداني دو بلوم بمادو kono taw ko hunde mawnde be badnuma ana tinani hen haydara a joni sa jeewi gunasi yan ko be joni tagal kala ne ngayni julde allahumma anta assalamu minka assalamu ilayka yaudu salam fa hayyina rabbana bisalam wa hadithaji annabi sallallahu alaihi wasallam afani ko sunna ne laado non wona wurtinede don cerno woto hedo be do wiyawbe mako bidaabe ananani ebe kala ko boni ananani ebe kala ko harmi ananani ebe kala ko yodani nanda ko be kuccini e Allah be gasna be juulay annabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatiha wa ni ala bi tati kol ko buri dum do ciagal dum ha be jettini ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna ciagal dum ada jordo ndiyaajo ndiyaabe gonay wadde baqiyatu salihat astaghfir subhanallah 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 ha timmoya ada du biyaado chapantete etati la ha timmoya chapande jeenay e jeenay ciagal dum wode goto nabi sallallahu alaihi wasallam wi duotodo e biyo amin kambe didi fo e be dendi be potnure duwa o wodo goto yetta enen pop eden kedi eden biya amin o janga fatiha o gasmi o janga o do duwa mo annabi sallallahu alaihi wasallam wi jon joni annabi musa jibril wi yamirino dum e dedo mojjere halande hen o janga allahumma inni ugaddimu ilayka bayna yaday ha yetto yo o jokka hen ayatal kursi hono no annabi sallallahu alaihi wasallam wirini dum do so neddo wi na bonnan ma dum wima wonde ko bida a fiyata mo ha cekke gastom fima ha mayde walay makko a faami do alaji ma seydu lombuma radiyallahu anhu jagge hen ha tiida ala kullin o wi ko ni jibrilu wi nabiyullah musa ayatul kursi ko mofti e mudum ko neddo wawa ma limande dum al hayyul qayyum hatta yunfaq fi suri dum ne malaikaaji ne kedi choklira khabaru maada wa akhadha al arifuna minha fawaidun julla jumma o wi andube jaggi hen faayidaaji di ganduda ko kewdi minha man qaraaha akhadha kull salatin 14 iddata fusuliha o wi wiyama kala janguɗo ɗum laabi sappo e nayyi limore cerle ayatal kursi laabi sappo e nayyi kala caggal kala waktu ahabbahu alalam al'uluwi wasufli dendangal ko allah tagno ko woni hen dow e ko woni hen les fof yiɗatmo wa man qara'aha iddat ar-rusuli 313 faraja allahu anhu kala mo ganduɗa jangi ɗum limore annabaɓe limore nelaɓe ɓe nelaɓe holno ɓe poti koɓe temedde tato e sappo e tato kala mo jangi ayatal kursi fodde laabi temedde tati e sappo e tati o wi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala temedde tati e sappo e tati ɗum woni limore nelaɓe ko ɗum kedi wonno limore sahabaɓe
e sanga walde badri ghazwatu badri ko non sahabaabe ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam potno e limore be do kedi be kalanno den hanki tan yimbe jaaluto cok taccuno be jaade jaaluto be ko be temedde tato e sappo e tato ko adadu mo ganduda wonko joomiraado muuji e makko e mo heewi ko naftorte o wi kala jangudo dum laabi temedde tati e sappo e tati Allah yoldina ga makko wa azala anhu ma yukrahu Allah ittanama dendangal ko hudi kala haaju makko mo himmanno Allah yo wadanama hen yoldende kala ko hulno Allah dandamo hen wa minha man qaraaha kala mo jangi dum adadu hurufiha limore karfeje de no poti karfeje ayatul kursi wa hiya 170 harfan tawasawi a alif biadon go lam biadon didi lam goddo biadon tati ha biadon nay ha yettu yo wal aliyil azim dum wonata ko temedere chapande jeedidi o wi kala jangudo dum limore karfeje de la yatlubu manzilatan illa wajadaha o dabbata jipporgal darorgal so wonata o dañi dum wala sa'atan illa nalaha wa dabbata nan kidi yajende so wonata o hebi dum wala farajan min sa'ir shada'idi wa dabbata nan kidi yoldede e dendangal cedele illa hasala wa minha so wonata taw dañi dum wa minha sen dewi do non bawi addo tan ha bawo jango annahu in jahin iza suqiyal mabtun so tawi yarnama gondudo e redu hurufu ha karfeje de de minde tan de tajodire minda Allah ayatul kursi wa ha jofa tawa han harfer fu a jokkondirani dum bada alif bangi bada lam bangi lam goddo bangi ha sagiro bada dum bangi non ha yettoyo no bindirta abajada ni tan bindira non karfeje ayatul kursi de o wi gondudo e redu musoru yarne dum o wi sufi o sella بإذن الله يمرار الله ومنها من كتبها كلام ويندي دوم عدد كلماتها فد لمور كلمة جدي وهي 50 كلمة كلمة جدي كو تشابان دي جوي حرفير سابي اللهم بيا غو لا إله بيا ديدي إلا هو بيا تاتي نون ها جوفيا وانا هولي دوم تشابان دي جوي حرفير كلا بندو دوم فد لابي تشابان دي جوي ayatul kursi yo fof minna dum fodde labi chapande joyi wa hamalataha o rondi dum bi maana tan o wakki dum bi maana tan o wadi ko ganduda ko wajibe mbiyata ko shirku ko Allah bonni ona badura shirku wajibe mbiyata wadde talkuruna harmi kala baddo dum talkuru tan bi maana woni halaka wa hamalataha dum woni o rondi dum adraka gharduhu min aduwwihi o danya muyo makko o danya sago makko tan bi maana e gaño makko o wa hasiduhu hay kasidi do mana kayne wa in kana lil mahabbati wal ulfati nala maqsuduhu so tawi o wadiri dum tan ko bayre haw yide ha wobe o daña ko woni sago makko ko daña ko woni fandare makko ko ala kullin tan fa'idaji dino wirini di ngasata dum do ko hen hunde tan dum non jangel simore de mbawende enen fof ko hala do ko joni hen gedel fo eden choxli dum enen na bebi ha mai application ji mum ne kewi ada hedo ada hetto tan joni baba dum woni jomiraado wi Allahu Allah la ilaha illa dewatedo tawa ina nafa dewdo o tawa ina nafa dewdo o lorlani mo lorlani ko rewa ko illa huwa so wona kanko Allah al hayyu ko kanko woni duumido keddogol al qayyum woni pocho diido e wawde hoddirande e bande tago mudum la ta'khuzuhu jaggatamo hebatamo sinatun ngongi o ngongata kanko Allah Allah ngongata alayhi salam kanko Musa o namdima jomiraado o wi wonde aya ko malaikaajo namdino ndo wi malaikaaji tan o wiibe aya namu rabbuna
bela joom men kam na daano na Allah wi njaborto mami tan ko action na action tan njaborto mami Allah wi malaika ji wiama ko daani nodo non Allah wi malaika ji pindinem na o fini adandi koydi annabaabe koydi annabaabe koydi annabaabe ko hollede tan na ay kanko ni haaju makko ari e der koydol he o haali o wi bela joomi men kam na daano Allah malaika ji pindinem malaika ji pindinimo kanko Musa na o ummi Allah totti mo botelaji didi na yima da Musa dido botelaji didi na ko di baddi diam haadi kewi min tottuma renanam di gardudi aha non na yodi kis non na aha gardu botelaji didi jaggudi tan non na mi wiyani ya jojjindi mi ko ya jaggudi e juude ma kono gardaadi ay na Musa dari ma tan ankati ni so Allah gardini mo hunde ga gardat so Allah renni mo hunde saka non annabi saka kedi nabiyullah Musa he Musa no andiri Allah no waye Allah ni Allah wi dum da gardanam ni o gardat o dari kanko nabiyullah Musa mo jagi butelaji mo wada yemirore Allah butelaji nanay juude makko hankali mo na hen mo wadi hen himbe makko fof dum do ko yemirore Allah gomi do e wadde o ala haaju hay goto goto haldata hay goto darata ko yemirore Allah wadata ni juuti Musa nana wadi yemirore Allah han ha tampere fuddi mo nadde fo Musa nana gardi ko wiya yo gardu butelaji den juuti sanga doyngol yonti Musa sali danade nana jaggi butelaji doyngol non ko kanyum addata hore mu tan ha wiye makko tan sokku den doyngol nati tan butelaji bade leedi tan tal di chaami kanji di fo di keli o giddiri non tan o fini oma wayno kuldo ni na jomiraade mo Musa na wona haydara de gon mi tan koy jangindem na ay dum do joni ko jagguda na ko de daani daande biino maami ko ya gardudi wotodi cham ko de daani daande ko den di boccite juude ma na joni non min Allah na ko min jaggi asmanuji di pop na min jaggi leedele de pop na so mi daani ma bele de bonata he woto daano kay so daani mo jande so daani mo bone wadat asmanuji dido joni di jiyata di gona won do di tuggi wona piyoji na pawi hen ala asman wona no dardata dum ni na pamrata asman koko jime do koye yimbe hetan koko werti tan koko foti rib wona won do adani joni so tawi andari an won no dardata sa woni der labbi tan jereede do ganduda na yaaji ala ko wirnu ma sa dari tan cikkata ko asman o won do nyippe leedi he kono asman no woddondire leydi ala hen fo ko badondire leydi koko jime ko e yimbe tan kedi koko forti loy koko werti no foti rip wana ko ganduda ina uuni wana ko ganduda no furi wana ko ganduda ala koko werti tan ay joni no pamrata tan ni o do telefoni joni sa suuti moy weye ay joni no wonire weye heni ni tan asman o jimire leydi wana no cikkirtani pour ne wondo wondo nyippi to wondo wondo nyippi hayno ko nyippaki ala ko dum ko e min tan o wuri na te kedi piyo goto ummaaki leydi faade makko na jonno ko Allah tan jaggi dum asman goddo gondo do gum ko Allah tan jaggi na gondo gondo do mum kedi ko Allah jaggi na non ne kedi leydele den ne keni cikkata dum do joni ko no woniri ni tan ada wada hen ko belada ko ada diwa hen ada dojjo hen ada asa hen ada dumina hen fo dillaani tan ala ko non tan ala ko Allah nan jaggi dum de woto dan tan oto dan tan so dani mo jande la taakhuzu sinatun na dum ko Allah tan wawri ne na Allah tan wawri ni haa holla en tan ko kanko woni lamdo na afami ko jiida pittali min fo ko kanko jaggi na so dani mo to faade na ko yahata ko fof ko kanko jaggi la taakhuzu sinatun o wi ngom kebatam dum ko kanko tan wawri non de wallahi dum de woni halaka ba baydi wi karoto so no kanyum jogino tan ko sami boyi la taqudhu sinatun ngondi jettota ko kanko jomiraadum wala nawmun wanana kedi doyngol lahu ko kanko wodani ma fis samawati ko woni asma wuju wa ma fil ard e ko woni leydele milkan wa khalqan wa abidan ko jeyal e taggol e kalfugol kono wana jibingol man zal ladhi
hodi on ala fof on yashfa'u ma ina tafa indahu do makko do illa bi iznihi sawana yemirore makko hay goto tefata do makko do kanko jomirado sawana yemirore makko ko kanko wiata kari umma ya tefono kari mi jaban ma mi hukuma wuni ni tan gommoda an jaha kono kay wana tan kay fattan mi yahmi tefono ya kari ana andana horema hol tefuroyta ado huli to gonda do goto fone no huli alla non hokkima garat non holare hankadi an aya fama an amalama an ko aljanna paada ay jon non adan faji hadema yaade non won musiddo ma gondo e bernde ma alla wi ma yaaya o hokkuma woni e makko ya tefan on illa bi izni sawana yemirore makko ya'lamu umma andi kanko alla ma bayna aydihim ko woni jese mabbe ha ko jogorden tawoyde e qabriji he alla wi na andi ko neddo jogori tawoyde e qabri mum no jogori waddi royede ton mbela o mo jogori suusoyde walla o mo jogori huloyde mbela o mo jogori neemu yaade walla o jogori ko leptoyede mbela so namdo yaama holno jaborto an aswaata wa andule kono alla wi kanyum na andi aswaata wa andu no baddete da e qabri de kono alla wi ya'lamu ma bayna aydi alla wi na andi ko woni jeese yimbe be to qabri to e ko woni yeso qabri ko alla wi na andi fof wama khalfahum e ko woni caggal mabbe ko be jogori woppude caggal besnguuji di galleji di hono do jogori waade hono do jogori wurdude alla wi na andi sa yi ana anda hade ma yaade anda ko woni yeso ma sa yi anda ko woni caggal ma alla non wi do gonda ina andi ko woni yeso ma na andi ko woni caggal ma ina andi ko tawoyta na andi ko goppuda afaade ko jogori aroyde ko fof alla na andi kala ko jogori aroyde ko yowti caggal ma ko fof ne kedi alla na andi anke ko antan woni anda afaani ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum alla kan woni lamdo wala yuhituna tekedi min amri dunya wal akhirati fof ko aduna e lakhara fof wala yuhituna be piltota ko bi shay'in hunde min ilmihi gandal makko illa bima sha'a sawna ko haaji ya'lamu wasi ayaji kursiyuhu kursiyi makko kursiyi makko o yaajani as samawati asma wuji wal ardi ilaydele Allahu akbar adandi o wi asma wuji di leydele de fof kursiyi jonno pamirta kursiyi way tan kono ko 16 tan ko 16 tan no odo 16 ni joni kono na odo 16 kam waddo dirde no odo 16 ni dum do wiete kursiyi joni non alla na wadiran ma tan example no famirta wona alla na sohli dum wona alla na hutoro dum kono ko niveau neddo o alla haldirta e neddo o ha gandande wonno lamdo ina jogo 16 mudum ina jogo danki mudum leso mudum bi maana arshi woni ko wiyete ko danki ki kursi woni ko wiyete ko 16 o joni non alla na andin ma lamu mudum ay 16 o tan 16 o ni asmanuji di jeedi di koso di dendi te wana taw e di pawndirade taw ko odo asman do gasido ko don asman goddo o jokkira hen goddo jokkire hen non goddo jokkire hen non ha kanji pop di kawra kanji jeedi di pop leydere de pop ne kedi gadde leydele jeedi di ne kedi no goji ndi do leydi joni toggi to ndi woni do joni ha to ndi ha do yi walla tuggi to ha do ndi ha do yi wiye go ngondi kedi adde kedi pondi non jokkire tan do ndi haadi do ndi ne kedi kontinu wiye didi ndi ne kedi kontinu wiye tati he dum no mawni de ha wona leydele de jeedi di joni leydele de jeedi di jokkondirama wana na fawondira koko jokkondira asmanuji di jeedi di jokkondira ma wana na fawndira koko jokkondira wana adandi kam dum do yaajata ha burta joon non dum do e njaajeendi mum fo so jaggama o wi fawama e dow al e dow kursi yo 16 o wayata kono ƴettude hotonde ara e nder ladde jeereende tan ladde kula heela tan yaaje ne ganduɗa sa weddima gitima yeta do de ha doyi jagga hotonde nde fawa e nder ladde he kursi yi ono burdi leedere de asmanuji fo so jokkondiraama way kono gadda hotonde tan
ngara e ladde ni ganduda sa weddi ma yiterma ayyata haydar wirnataama jagga hoto ndende pawa e der ladde he ay ko hedde ladde he ko ko dum woni kursi yo hoto ndende ko dum woni asmanuji di jeedi de leedel de jeedi fuf dum no mawni de joni non kursi yi o do baado ni kanko ne kidi wonko buri mo mawnirde hono non hol dum al arshi biete do danki ki kursi yi o kedi so pawa may do al arshi wayata kono ngadda hotonde ma pawa e der ladde jeerede hono no kaldude dum do joni ni dum hol gandudo mawnugol majjum ko Allah tan andi joni non bela Allah tagiri dum kono hato jini hen ala koy o tagiri dum ko neddo halante ko neddo haldate ko niveau neddo o danki na wodi ki ganduda a neddo o ko danki ganduda joni non danki neni te kido danki a wawa danje hono mum wana ko 16 gandunoda lamdo no jodo e mum 16 neni te a neddo a wawa danje hono odo 16 neddo afami ala kullin wasi'a yaaji kursiyuhu kursiyu mako as-samawati asmawuji wal arda ila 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 wala ya'uduhu teddirtamo hifdhuhuma rendidi rende asmawuji di elaydi elidi wiyama wala ya'udu ruttoto koy kursiyo wiyama ruttoto koy jomirado kono ko buri selludi koy jomirado wala ya'udu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyu al-'azim ko kanko woni tawdo al-'azimu teddudo عظيم فوق السماوات سماء السبع وبي كرسي هو مخلوق كوكو تاغا كرسي وني كو دو اسمان جيدا بيجو كو تون كرسي وني كرسي 16 مكالتن دو يحمله رونديمو اربعه ملائكه كو ملائكه جي ناي دوندي كرسي يو كوكو روندا كوكو جاكا لكل ملك اربعه اوجه كلا هين ملائكه اين جوغي جيسه ناي ملائكه جي دوني دي كرسي دي كو ملائكه جي ناي كلا هين ملائكه جوغي كو جيسه ناي تي كامبه ملائكه جي دي ونا ان بي كرسي او وني كو اسمان جيدا بيجو اداندي كويده مابي دي غوني جوني كو بي روندي بي دوم اي بالابي مابي koyde de nana e hayre wonde les leydi jeeda biiri di ton koyde de ngoni di malaika yo mawdi de so to yinet do ko njol so are be wadat salit gira asman jeeda biijo nana tugge wala ko koyde njulfiti asman gadano njulfiti asman dimo njulfiti asman tata ba hayti sabawu dunya tan telloro non ha njetto leydi ndaw njol dugol tankedi de julfita kedi handi leydi gasa de julfita kedi handi leydi gasa de julfita kedi handi leydi gasa ha leydi ele jeedi leydi jeeda biiri ndi to lesto hayre wonde tonde ko ton koyde de pawi hen malaika fof ton koyde mum pawi ka jal mangal non den hayre ko Allah tan andino de foti ma en garoy e mayre e sifaji mayre to yesoto ni do malaikaaji nay دوندريدي ني العرشي دوندريدي ني كرسي لكل ملك اربعه اوجه دوني كالن دين جوي هن ملائكه اووي ملائكه جي نايدي هن ملائكه غوتو على صوره ادم الله تغي دم كوي مبادي بابا ادم اون ملائكه واي كونو نيدو ني اون ملائكه سانداري دم تشكرا كو نيدو دارتا malaika biyaado wala bo mum wala hoore mum nena asman jeedo biido koyde mum nena leydi jeedo biido hen malaika goto way ko no neddo ni odo malaika yasalu rizqa li bani adama odo malaika nyaagonto bibbe adama arzige ndeysan kal nyalawma pop mo nyaago jomam ya arzigin bibbe adama be den goni ko reji makko wa malakun hen malaika goto ala surati thawri hen malaika goto way ko no ngari ni ngari mawndi de ngari jundi de ada nana ngari mawndi ko o tigi woni ngari mawndi gila asman jeere bi jo haleedi jeere bi taw ko ngari di de wonani hisar do hen malaika way ko no jogi ko baadi ngari o do malaika non yasalu rizqa lil bahaim
odo malaika nyaagonto dendangal mumanteji di pop arzigi wa malakun ala surati sab'i hen bare ko malaika goddo way kon baadi barodi ni yas'alu rizqa lil wuhushi o nyaagonto dendangal ponjidi arzigi wa malakun malaika goddo ala surati nasri on way kono dutal ni yas'alu rizqa lil tuyuri on nyaagonto dendangal diwede arzigi بينهم وبين حملة العرش حكون مبكم ببيدو ملائكاجي ناي ملائكاجي وبي روندي بي العرش بي ونا اتسكي مكم دي ملائكاجي ناي دي كالتن كو دي دو غوني روندي بي كرسي بي جي داي روندي بي عرش بي دي عرش او كدي كو بانغي ها بين غنا بي رو دي سبو انتالي تسكو وند كرسي او دو جوني نو واي ماونودي ني فوف so fawama e dow al'arshi wayata kono hotonde fawede e der ladde jereende ni i malaikaaji do ni de al'arshi be ben kany men holno bayata a halnama rondi be kursi be ko ni bay jonno rondo tobe al'arshi be holno jogori wati ton halaka wul o wi jonnon hakkune mabbe e hakkunde rondi be al'arshi be hijabun sab'una hijabun ay وفي حكم مبي وبين حملة العرش ملائكة جروني بالعرش به سبعون حجابا إن طون تفن الجيد دي ويرنغالو من ظلمة ويرنغالو جي بارسو جي دي غندودا ومن ظلمة كوني بيري و سبعون حجابا إن وندي تفن الجيد دي ويرنغالو من نور تاوكو النور جوني نون ويرنغالو جي تفن الجيد دي دمنا واي تاو ودوران فيني samku kullu hijabin njaajeendi kala hen wirngallo wana baras nen do wada joni njaajeendi baras o 500 sanatin ene yare fodde duubi temedde joyi duubi temedde joyi duubi temedere adana ya woni duubi temedde didi adana ya duubi temedtere ne ha duubi temedde joyi pudda bennude hen baras goto te hay dum ne de ko gondo e dangal dogowo kay dogno wake mbadate wom jawba afami abenni hen baras goto biya go jetta kili baras goddo kiti ha wona duubi temedde joyi benna baras dimmo la ila duubi ujunere ko baras uji didi tan pudda bennuti te chapande jeedi nene yesoma dum no waddi de duubi ujunere joni ko baras uji didi bennuda chapande jeedi di baras nene yesoma joni non duubi ujunaji chapande jeedi di wadde firti bennata barasuji dido barasuji min zulmatin di barasuji di ganduda ko nibbere di won barasuji goddi nen don keddi woto yejji wana a benni tan kay aha gasi a yettima rondi be al'arshi be ala ha hande keddi barasuji goddi nen don min nurin barasuji annora hen baras fofne keddi hadema yowturi dum ko duubi temedde joyi jarata non e non ha benna chapande jeedi di baras on don nde pudda yetto yaade malaikaaji doniide al arshidi ni ngal do goddal woni hakkune mabbe rondi be kursiidi joon non holko alla wadiri ngal do goddal fof be goddo diriide o wi ko li alla takhtariqa hamalat al kursi min nuri hamalat al arsh den bayi rondi be al arshibe woto annora mabbe sumde rondi be kursiibe famani haraka rondi be al arshi be woto annora mabbe sumde rondi be kursi yibe dum woni sababu gal do goddal fof dum woni ko Allah woddondiri be do ko o wi dum woni ko wi ko wa khalaqa al arsha wal kursiya min hikmillah wa khalqa al arsha wal kursi min hikmillah la bi ihtiyaj lahumu dum do wona mo sohli dum de wana mi fewni ngede jodo hen wana mi fewni ngede daro hen wala la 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 dum do wana mo sohli dum ala ko hikmatan ko yimbe kalde tetan danya do pewi hakillaaji men ngandala mo ko ton woni fami de dum woni wal arshu wal kursi thumma al qalam wal katibuna al lawha kullu hikamu dum foko hikmaaji alla tan kono wana alla no sohli dum aha lawhul mahfuz nen ton winda en boni wonana windira ton pour so soxlama jewo yawoto yejjidde wala la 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 ala dum ko hikmatan dum ko hikmaji tan
وهو العلي كوكان كو وني تواودو فوق خلقه بالقهر العظيم تدلو لا إكراه واو نري على في الدين الدين التبين الرشد هنكدي كم فيني بيوال من الغي أمراد مجري فمن يكفر دم دونون وياما كو آية نسخار ونسخير آما آية القتال فمن يكفر كلم يد بالطاغوت سيدان بيتيروني والا سنم بيتيروني ويؤمن بالله وغون دين الله ودي فقد استمسك وجوغتيما بالعروة الوثقى يبقل تيد نقول لن في صامة تقول ألا لها يقول دو بقل والله الله سميع كنانو ولما يقالو كإن هالي عليم قندو بما يفعلو كإن قل الله الله ولي الذين آمنوا كوكانكو ونكيدو جولب بلو جولب هينو كو بوياني كو قدو نفير أودو آية وين بينا دو نلاد وي كل نفس زائقة الموت ووي كو الله وني ولي وفايدو منون أودو آية قرآن ووي ثانيني نبيه ولي يابي ولي يابي ولي يابي ووي ري ولي كيف الله سبو الله الله ولي الذين آمنوا الله أكبر كان كون بينا كل نفس زائقة الموت نلاد وي نلاد وي كل نفس زائقة الموت ووي قال لي ري ولي يا رنم دو الله اكبر كوني اخر الزمان كوني كدوم هلبني نعم يمنا ني زمان كلبني وبهنا يا دار من تن هاتا اندسان حكيلاجي دي نعم سان با باتان غوبال هبي دارونم بي او هولي دي نعم تاكو حكيلاجي غوني سان با نعم على كل الله الله وليكو كني وني بالو الذين بين يخرجوا غومدين بي الله يخرجهم وما يلتن من الظلمات امرادين بكفير الى النور فياودي النور والذين كفروا بين هفر بيدوبي الله اولياءهم كيدو مبه بالو مبه اداغوتو كو شيطاني ولا سنم بيتهدوني يخرجهم داغوتو يخرجونهم داغوتو اون يلتن من النور امرادي النور الى الظلمات فياودي بكفير أولئك بين سفري بني أصحاب النار ونيم بجينغول هم نكم بفيها إجينغول هم خالدون كبساسون ألم ترى إلى الذي جومرادوي مت أياني أون أياني فيود أون توكدونا ألم ترى تنبيره ألم ترى ألم ترى أون الرواية نجونيري ألم ترى دكتور داكن بيعرف جانو شكله ألم ترى إلى الذي meta ayani fewde on haaj be nyondirdo kujjondirdo ibrahima e nabiyullah ibrahima fi rabbih e jomu o do gorko dari do wiina hujjire annabi ibrahima e jomu to bangi alla an ataahu allah sabitan wande alla addani mo laamu an ataahu allah al mulka sabi alla addani mo laamu alla neminimo na wa huwa numruzu e be biya moni na wa be biya namruza na ala nana ni tutan ko be biya namruza eh numruzu wala namruza na ala kullin odo gorko na dari do tan alla hokki dum laamu na tan wiina yeddundire ibrahima na tuma ndo wi ibrahima iz qala tuma ndo o wi na kam ko kujjondiro wa ibrahima o لما قاله لما قال له دينو ويمو من ربك الذي تدعونا اليه هول جومي اون مو نودتا من فيود ايموم او جومي مو بيتا يمين غار من داو دوم او هول كانيوم ابراهيم ويمو ربي جومم كو الذين اون يحيي مو ان وورنا ويميت كدينا وانا ورا فيرتي حالكاتن كو جابينوما ابراهيم وندي كو كانكو وني الله isso onani yeso en jida tan nyaayde mo ma en garoy e makko kono o wiino ibrahima kam ko kanko woni alla sabu ibrahima gila do namdo to holmo jeymi holmo jey nenam holmo jey babam o wi wonde ko min jeyma min jey onon fof holmo jeyma an o wi ko min woni alla sonno wonano ka bi azara mo mi waranom mo mi warannom kono tawde ka bi azara ara huccite alla da namdo dum hol jeydu dum dum ko kanko namruza o yo kanko woni alla oyi ibrahima non de wonno azara ko sihil makko kanko namruza oyi ibrahima sonno wonano ka bi azara mami warannomo jonjoni
ha wonno be don ni biina bara mo wiara goppe tan ko bi azar o anda hen haydara no ni ono di ibrahima alla ma mo beta ado nodda min e mum o kam hol kanyum no ibrahima wi mo on alla no wana ande on alla ina wara ina wurna no ko on woni alla baro won wurna o ko on woni alla wana an kay no ay bi khalqi al hayati wal maut Allah on do woni takdo maayde tagi gurnam tagi bal qala yonno ko boccone somde tan wi ana kay uhi wa umit hay min kay mbeda waram be wurna yidum kay ne webi tagi kay ko dum non kay woni wonde Allah yidum kay min waram ko mi Allah min ne mbeda waram be wurna te dum ne mi fadata ha boyeni fadmi holluma jon joni wa da'a bi rajulayn fa qatala ahaduhuma wa taraka al akhar don tan worbi di no gonno don tan wi ngare gay onon dido hen goto kam fere mum boni on kam o jeggirano wari dum keddido o woppi dum o ibrahima neni labani o mi wari dum o mi wurni dum mo barmi o joni ko mi wari dum keddido ko mi wurni dum ya tan dum do range toñange ne ibrahim andi ko boccone falamma ra'ahu ghabiyan den ibrahima yi ko puydo o famata haydara andi tan o kam ko dalde famata ko halafe ko baro won wurna jagga goto tan biya yo hirse hirse keddido biya ya hajuma an biya o mi wurni dum o mi wari dum ibrahima bi mo dal fadden nen do war sesa an alay sago kaldeda ibrahima bi mo e joni kay labi joni kay labi joni kay ko ko ne do wayi dum de pamirta tan no badirta e neddo tan sahaji adda tan won hujjiyel tan mayngil adani gondo e fenade ne weedi heptinde adda tan ko hujjaji mayidi sahaji goppida mo on hujje biyama e joni aje don gonga ko kalda don ko ho gonga ngaddana mo non ko ganduda ko don hankadi jaltirgal ala ibrahim wi mo e joni mi fami a jaram hande kad way warde way wurnudi honono alla ni e joni fa inna allah yati bisshamsi min almashriqi fati biha min almaghribi kasaradi ibrahim wi mo do kam ane allah on potondiri do onon dido fo odon baro odon gurna aha ana wayi warde wayi wurnudi kono non fa inna allah yati bisshamsi min almashriq allah kam mo gandumi o mo noddadmi o on joni no ittanaange nge bangi funnaange ga nyane fof kanko funnata naange bangi funnaange o nawange ha hirnaange joni non annene tawde ka allah ittirnaange bangi hirnaange ngartiraange funnaange holko jokkoto hen do kay jiida e minne mbeda wara mbeda wurna do kay jiida minne mbeda way addir jenga oga bangi joni tawde allah no funna nangue bangi funnaange nyane fof ina farna nge hirnaange joni ke an blok nangue tan jaggaange ngirtiraange bangi hirnaange ngartiraange bangi funnaange tan mi rewma tan fa bu hitalle li kafara don tan o muga kanko kefero o muga won wiobe ni ibrahim wi no mako allah kam mo gandumi o on kanyum ne ittira ga nangene addira dum hirnaange joni non annene addunaange ma bangi ngittira dum hirnaange ngaddira dum funnaange di potta do hakkune do di cippira kanji didi nangeji didi cippira kala hen mo nangi mum foli mi rewdum dum fodi ko ha cekke na wamata ni haydara gasande fa bu hital lebi kafara don tan muga kanko jeddudo o woni num ruza wallahu alla la yahdi alqawma adh-dhalimin alla wanani ina fewna yimbe toñobe na aw kalladi na walla on mbasa wiide no on o do ka ubbe bi ko zaidu o wana tasbih mbasa wiide hono on biya aw kalladi walla on marra birtido ala qaryatin wuro na wa hiya wuro ngo khawiyatun tewi ko ngo fukki ngo ala urushiha na e bildiji maggo wuro ngo fof ko ko yeni na on don non woni o zayru qala na hol ko fukuno wuro ngo non buqtu nasara na woni o do lambe co toño adandi wiyama lambe lamino aduna o na tawde ke ko lamade aduna o fof ala frontiere ko do haadi ko nayotan nayotan na hen dido ko julbe dido heddibe ko heferbe na lamade aduna o fof tawa ala frontiere
Allah hokka dum woni yimbe numruza oro makalatin oro namruza on Allah minoko aduna fof fir'auna esandu linde kanyum lamino tan ko misra alaysa li mulku misra on kanyum ko don tan lamino wa ma namruza kanyum lamino ko aduna fof dum adani mo bewdo wi kanko woni Allah ina wande buhtu nasara buhtu nasara oodo naskaaro kudaaro kanyum ne laamino ko aduna fof be dido ngoni heferebe hen dido na kedi ko julbe julbe be ko suleymana annabi suleymana kanyum ne laamino ma aduna o fof ko zulqarnayn kanyum ne laami aduna o fof ba makko laamino ma kon wona aduna o fof kanko suleymana ala kullin tan kanko oodo ne o wirtima wuro ngo buktu nasara ina fukki wuro ngo fof ina libi wuro ngo ina yane wuro ngo tan na yirbini dum yi kambe fo ebe mayi kanko gorko o ndari beedo yimbe mayibe o wi anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha ko ni ko dum hawni hol fof no alla wurtinirta beedo yimbe mayibe fof tiagal mayde mumen yeddude ala ko hawninade e mawninde babal Allah o wi o wirtima tan fof tannena mayi fof tannena mayi ko mayi don ko ne heewi no jirata tan adandi a ndarat tan babal Allah e der yimbe be gonduda de joni so wiyama tan aduna o hande hay son nokko nok tot tan hande ko woni do ko fo yo artan hawra do gotel adandi ayyat kewendi yimbe ndi a meeda yidi fof tan jalti saka non kam wiyede tan Mauritanie fof saka wiyede Afrique fof saka wiyede aduna o fof la ilaha illallah ne heewide hen goto fof Allah nana andani dum na andiran mani hen goto fof Allah nana jellite mum no jellitire mani andat bawal Allah ko hunde hawnide de kanko koy odo sifa o halata koy odo niveau o halata koy odo cadre o halata anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha wana wiide wawa wonde ala o wi ko koni ko Allah waabi no pamirta koni ko Allah hawni onon kam hol fof no Allah wurtinirta dum do fof tiagal mayde mudum tan Allah wima an kam armi holluma joni joni yiya Allah wima Allah wi fa amatahu Allah don tan Allah warim Allah wima may may annene janta e may be wa albathahu mi'ata aamin Allah warim o ñiibido mayido fodde duubi temedere duubi temedere ko mayido haydaro tinani hen tiaggal dum summa ba'athahu tiaggal dum Allah wurtinimo tiaggal o lelimo don duubi temedere li yurehu kayfat kayfiyatu zalika ha Allah hollamo tan fodde ko hawnini do ko holno wonirta nde won non sahaaji Allah bettat hen sahaaji a wayra tan aday hunde ñane fof omo woppuma yawta hande gadda tan o holluma doone don Allah non waddata tagore de dum nako enen fof hay goto yaltan do mbayra tan e hunde wotere ne ganduda ñane fof tan yawtat sa addi tan yawtat hen gotul ngara tan mbiya holno gasirta non wima neni neni joni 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 odo anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha holno Allah wurtinirta beedo pop tiagal nde mayinde tan Allah wari mo Allah wi mo mayi o mayi Allah woppi mo don kedi duubi temedere Allah tan woni Allah duubi temedere o man don leli hankadi haw wonti jiya haw wonti yi tiagal dum summa ba'athahu tiagal dum Allah wurtinimo Allah wurtinimo tan e bandu makko comci makko hono no mayru noni tan non tan wurtiri hay dara ko wayilite makko joni Allah artiri mo waano ni ndew mayata de no bornori no no duhori no no pade makko fof tan no waano ni ko non tan tan wurti heddi mo lem lemna ijam min koy mi dani mo do koy Allah wi mo kam labista no fodi ko nyibda don o wi yawman aw ba'da yawmin nyalawma tan walla yogay nyalawma ndaw daanoto nde ndo warate nden wonno ko hedde bete wonno o fini ko hedde ndo wurtinte nde ko hedde takosan o sikki ko nyalawma o tan go tew woni don duubi temedere Allah wi mala
يومنا أو بعض يوم ديودون كي بل لبست مئة عام أنو غندا دو أماي أليلي مورو فو ديوبي تيامي ديري نعم وي ديوبي تيامي ديري ايه ومو دارا هوري مكو نون نعم وتوي الله فوف كو وايلي مكو هيدرا الله ويمو نعم اسوا تاوي ييري كو هاوني انظر الى طعامك ياو نيام دماندي نعم مو جوغينو تا نيام دي نو جوغينو ايه وما ادورنو دوم هادي مكو دانا دو فوي دو نيام دي ليو دانيما نعم adandi kam nyamde joodi na hayso nyalama goto wala baldi dino waylorto no o daari nyamde de hmm lam yatasanna nyamde de waylaki no nyamde hay dar sanzani sen ko dirino wulirno ndew danato de nyamde ne ko non tan way duubi teme der nyamde nen don hay dar sanzani mo mo way koy kontindi kay joni o nyama no duubi teme der hmm ko Allah tan way no joni non o yi nyamde de waylaki no yi mbelo o jogorani jogade njorto kam ha joni wadde ko wi ko ko dum tan ko maade subakaran faade faade kiki Allah wi mo wanzur ila himarika joni je babba ma babba dino da babba woni tan o wi ni o yini tan o so yini to babba tan wonti gi'e hankari kanyum kam jibi ha wonti gi'e tan eje tal Allah yi je babba ba babba kam wayli ma nyamde ma nen don waylaki Allahu akbar wanzur ila himarika ndar babba ba wali naj'alaka ayatan linnas min badata ma ko hawni de wonande yimbe be ha min badan ma hawni de e ummital wanzur ila al'idami ndar iye babba ba o ndar iye de tan tano tawi babba ba hankadi no wonti tan hankadi no iye tan daneje tal hankadi yal nenato laacel nenaga hore nenato Allah wi jew kayfa nunshiruha holno min gurtinirta dum ثم عرفت نكسوها لحما بينا داكو ان يحيي هذه الله ولنا الله ورتينتو دوم دو ياو جوني بابا باكم ان كم اتيناني نو غورتيردا واوا اندودي كون جيو بابا مابا نيام دي ندي نانو دون كنيم ني واسا وايلادي دوم ني ينتي كاوي ساجي ماهي كون بابا با جيو نامي غورتينتو دوم تان ني دو داريو ما دارا تان هاوي تيل تيل امي ماتو جيل امي ماغا كوب جيل امي ماتو لا تيل امي ماغا tan ha babba hafti dari tan watino wano tan woni hande e yeso makko hono ndew ma yata ndeno babba ba wano ni tan Allah wattino non babba ba yi do de kanko Uzairu o wi mi andi fala mata bayyanalahu den fiyanani mo dum do qala o wi a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir min kay mi andi tigi bel andi Allah huni fona hattani وروي أن العزيرة ويام كانك عزير لما أحيى دين أورت ناما ورأسه ولحيته إذ ذاك سودوان نورت دين كانك عزير هارن دين يوارن دين ينا بولي نبي كرم سب نورت دين جوني كم ياري دوبي چفن ني سن دو ما يرن دين كم ياري دوبي چفن ني أورت ها جوني كم ياري دوبي چفن ني تدوبي تيام جارن دون firti joni ko so tawi ko gurdam makko kontinno o dañi duubi temedere chapannay kono do wurti do o wonti tan koy jaaro e duubi chapannay no wayata ni ko non tan o way yi joni non o wurti waare de nena bawli hore de nena bawli o mana yaare duubi chapannay tan warati ba himaru o fewe babba ba tagal de Allah wurti ni babba ba tan waddi babba ba o fokkiti o faaye der yimbe o faaye der wuro he o naate yimbe he tan fa ankarun fa arkarun nas yimbe be payiti mu he holio ngam mo holo hankade o wayri ko cukolon kon ganduda ko tokoson tokoson hande gonti nayebe joodi be no tuggo e cebbi cukolon kon o wayru non goni muyna won gonti nayebe na tuggo e cebbi ko heewi kam hankade mayi galleji goddi njirbi hankari kodorde kanko e hore makko faayti nokku o ni sa wayri nokku duubi temedere yew bayru nodo do tan fodde duubi nogas so arti do tan faayta duubi nogas tan bi ciagal e saka duubi chapannay saka duubi ci temedere ciagal dum ngiyata do tan ko tillisaaji budi seeda duubi temedere sa hollam foto ji musa yama ko do tan yedda tillison seeda tan ciene tan ha bayno leydi afaani joni non kanko arti ciagal duubi temedere o naate yimbe yimbe be payitimo sabu hankadi hay
façon yimbe wornobe na ti wodde na kanko façon mako na ti wodde joni na dubi tem dara dandi wonko sandata joni o yettima ngadi yimbe be nana dara mo donki andudemo na kanko ni mo ndari fo anda hen hay goto na o fokki to fay nokku makko legi o fay galle makko na o fayti hay galleji di galleji e koy men programme sanji na o fokki tan o fay galle makko wo huwa ala wahmi no fay galle makko tan e wemre hankari kanko e hawr makko mo naji tan ko yata ko wanda hen ay dara dum do kay hankari natti programme gonno do tan hatta ata manzilahu haw ari kam do wonno galle makko do don kam o anditi ko do wonno gallam heddi non hay sonno ko wana ni wano kam be andi kam ko do wonno fa idha huwa bi ajuzin amya tan o tawi don tan nayejo debbo gumdo moqada bofo on don nayejo debbo non ma taw ko juuti ngurdam tan won non yimbe juuta ngurdam won yimbe dabbira ngurdam on don nayejo debbo non qad adrakat zaman uzay on don nayejo debbo tawi tawanoma ngurdam uzayru nden kam ko uzayru heccunoma kanko moni cugolel jon non uzayru wonti cugolel kanko wonti mamiraa nayejo ono don ko gumdo ko bofo o yetti o salmini dum faqala wi ya hazihi ehema an debbo hadha manzil uzayr do kam ko galli uzayr won do ne kanko war makko manam do do ko galli uzayr won do qalat na'am nayajo wi ha kay ko ayna uzayr holto uzayr woni faqad faqadnahu on kay min katti momo o mayi joni munzu kaza gila dubi nangame nangam o mayi gila dubi nangame nangam tan fabakat buka an shadida tan nayaji debbo hankari woyi tan bojji chatturi hankari woyi tan no ciftorde ni heddina waya do nayaji debbo o wayata do tan o wi debbo o ko min woni uzayru fa inni uzayrukum min woni uzayru qalat subhanallahi he senare wodani allah wa anna yakunu zalika holno dum wonirta na uzayru maydo gila dubi nangame nangam gila min pamdi gila nangam na qala kanko uzayru wi na qad amatani llahu mi'ata amin allah ko warno kam fodde dubi temeder wurtini mi joni na summa ba'athani qalat na yi de wonno e be gandi na uzayru no wano to bangi gedal uzayru no wano to bangi dokkal na uzayru no wano to bangi wilaya yi tan jonno no wiibe na kanko nayejo o wiimo dum do hadami gongdinde dum taw na inna uzayran ay uzayru na kana rajulan yujabu da'wa na uzayru ko gorko jabanaado duwa wonno na wana bi da wa mun uzayru na uzayru kam mami nganduno on kam kala ko duwino yoto ko jam na on kam ko gorko jabanaado duwa joni na fad'ullaha li an yarudda basari na joni nyaagonomi allah allah artira gitam de bi maana mi watta yidi حتى أراك هميما أن لونتن فدعا ربه ومسح بين عينيه لونتن أزير دوي تن مومي جيته تن وفيرت جيته وانا دارت أزير ها لونتن هنكدي نايج دبو تن فصحتا دي چلي جيته دي چلي لوم تن نايج دبو نياجي نوم بلا وطا ييد كونونون دي ونوكو بوفو دوم نياجو نوكي دوم فأخذ بيدها أزير جاكي جنغ مكو فقال لها قومي بإذن الله أمدو تنائي جهفتي داري كوائي دي كوخن غوفدو نو نتي واو دي دراد ويوم أمتان نو نائي جهفتي سيلي هنك دي نتي نتي وان دي بوف واوي ياد كأنما نشدت من عقال اللي كانكو نائي جو إتاتان كوي تونغي بمعنى كو تونغو نو دهان جنم تونغي تا فنظرت إليه دو تن أنداري فيو دي أزير تن فقالت أشهد أنك أزير كوني من دي مسيدي ما كوان وني أزير مسيدي ما تيجي كوان وني أزير فانطلقت به نايج بيوم جوني كي أرنجهن جوني كي أرنجهن محلة بني إسرائيل جهن تنكوج بني إسرائيل أنتو باتير دي مبدي دي نايج و أردي أمكو حبين جتي أبتوج مبدي وكان في المجلس إن ونور أون إدنتال هي ابن العزير بي أزير bi ko hoore mum no wonno don bad balagha 118 la ilaha illallah hakku ni bi babira na biddo neno don hankari wonti nayel kos
ina yaray dubi temedere e sappo e jeetati temedere sappo e jeetati tane kanko o moni ko jom dubi chafandi nay ko kanko woni baamu Allah tan woni lamb baba neni nana yaray dubi chafandi nay biddo neni woni naywel kos na yaray dubi temedere e sappo e jeetati ndeno yettima wa banu bintihi te bibbe bi ko debbo so yukhun ko nayebe kany menne kanko zeyr bibbe bi ko debbo ko nayebe kos wala taw ko bibbe bi ko ben ala kullin tan way fof kam tani rabbe mako kam ko nayebe kos den fanadat hadha kanko debbo o yettima tan o ewni e mabbe tan o wulli hadha uzairun qad ja'akum dum do de ko uzair won do arte mon uzairu majirnode en tan wiye ma yihi goto anda do yihi neni eh don non kam ma fam don tan ma won wiibe hol hol gondo uzair ala o ko gilon cuaji binede onon wona onon kalate halte kay ko mobbe uzairu arte mo don fakazzabu ha be pennimo ko ni andi a watti fende faqalat wi dum kay woddo yani ni jarani ni keden jahato walla eden jahaga unzuru yewe yewe kam juñ unzuru ilay joni ke yewe kam tan in fa inni bi du'aihi raja'tu ila hadhihi al-hal on hono odon ke odon ganduno kam in mane mbayru ummar be daro saka yaati mane mbayru don yidi be di be yire gitam be do no horam wona ko mi dowet not tan ha notti mi wawde do wede joni wonti hankadi mi jodiima mi natti mi de ngof dum ne jodi mi hankadi natti mi dowede natti mi busde do gonno mi ni ko beɗo ñammine beɗo yarne beɗo waɗane fof i ko addimi ɗo taw mi ɗowaka ko addimi ɗo taw mbeɗo ardi koyɗam koye duwaw makko cellirmi ko kanko woni ɗo i ɗo hakkillaji mabɓe garte debbo noon a nde a haali gongo kaari ko boofo wonno kaari ko gumɗo wonno fanahada annasu ileyi ɗo hankkadi yimɓeɓe girñiti tan dogui peewe makko fa aqbalu ileyi fa qala ibnuhu ɓiyi ko o ɓiyi ko nayejo kosma kalte o i min de kam babam kana li abi shamatun sawda o bayna katifayhi babam no jogino fatere ɓalere hakkude balabu balabe muɗum fatere ɓalere no wonno ɗon ɗum kam mbeɗa andiri ɗum babam mislul hilali no wayno lewru darorɗe lewru ni ɗon tan ɓe peewe makko fakkusifa ɗum hunca tan fa ida huwa kadalika ɓe tawi ko nden fatere no wiruno ni ko noon waqad kana qabla buktu nasara bi baytil miqdas min qurra'i tawrati 40 alf rajul ko adi buktu nasara nde ene yana e nokku he jangunoɓe tawrete goni no fodde capanɗe nayo ujunere wawnoɓe deftere tawrete nde walam yakun yawma idin baynahum nuskhatun min attawrati ñande muɗum noon on saanga hay goto ala hay taƴitinde wotere e tawrete firti ko tawrete majji hay goto wawa hankkadi ɗum ɗo ko qur'ana allah dandi hen majji tan hankkadi wonta yiye ala on saaha tawreto tawa hankkadi hay goto andana ɗum haydara par ce que buktu nasara nde ari de warɓe kamɓe foof wari anduɓe mabɓe wari seeremɓe mabɓe wariɓe kamɓe pop dehi heddiɓɓe joni noon wala ahadun yarifu tawreta hay goto wawa tawreta hay goto anda tawreta faqara'aha alayhim ɗon tan uzairu ɗo darinoɗo tan janggani ɓe tawrete kamɓe pop ala dahri qalbihi tawa ko e peñji ɓerde muɗum bi mana tan e kuñogol muɗum wonano jiime deftere wonano jiime ɗerewol ala ko ɗo dari ɗo tan o janggani ɓe tawrete ha joofi min gayri an yuhalla min ha bi harfin tawa o woppani hen hay harfere wotere fa qala rajulun gorko goto wi ɗum nde ha ɗum nde famnaki tawa de ono wawi taw koko ferñi tan tawde enen foof en ganda ien mbawa wiide ko haali koko noon woodi tawde e ganda kay wiyata fewi kay ko ganduɗo hunde ina nana ɗo neɗɗo ne jangga qur'ana tan mbiya ndaw ko selli qur'ana tawana hay har feere anda hen woodan ma kay ko ndaw ko weeli qur'ana kono ndaw ko selli qur'ana woodani gumɗo kay ko jamma wuli kono jamma niɓɓiɗi kay ko joram guitaw a faami joni noon ɓe mbi famnaki tawade ono wawi taw ko perñiɗo saabi enen foof en ganda hen haydara fa qala rajulu gorko goto wi min awladi lmusabbibina e ɓen ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ko dahanoɓe
ممن ورد بيت المقدس بعد هلاك بخت نصر حدثني أبي عن جدي أنه دفن التوراة يوم سبينا ولا يوم سبينا أبام دفتر التوراة بابم حالني نني بابم نكدي هبي كو حالني مكو كو يتانم وند هولي دوم نيالاو مومن دها او مومن دها نيالاو مومن دها او ينا دو ينانده تانم دو دي غوبينو دون دفتر التوراة هد بيت المقدس دو سون كل لي كم ينانده تانم او min be waawi ubbitande on deftere tawreete ne mi anda non tanam do ubba kono kam babam halani kam bi kam e yanande tanam he de be ndahate de be gubbina e yanande tanam he be gubbina hen e deftere tawreete joni eden baawi yaade ton onon mawbe andube be son kolli kam yanande tanam bi do waawi yaltinan do on deftere ne sabino babam sifori ne wi kam deftere de do woni do ni ni non e non tan be kolli mo yanade tani ko tan akhrajat halakum be kollimo tan akhrajaw be o yaltini deftere de fa dhahabu bihi ay dum woni be noyimo tan ila karami jasadi tahi to be noyimo tan to yanade tani rado fa fattashu be yaltini be bitti fa wajatu ha be tawi ton deftere de be yaltini deftere tawrete be gaddi ay joni kam be jie bindi fa aradhuha بما أملي عليهم عزير عن ظهر القلب فما اختلف في حرف قون صحابة قد دفترن بمي جوني عزير كون جنغن ندا من كو بسم الله من جين جنغ تادو من جيما دفتره عزير يتي دفتره قلهور مولم حالاتي مولم هاي حرفير ووتر وباني لور ديراني دفترن هاي دارا كدونون وني كم بپب بنجبي بنديراني وبنجبي بمقبه مكو فقالوا قالوا بمي هو ابن الله بمي كان كوبي الله والعياذ بالله كدو ادني بيد عزير ابن الله دم ادني بيد عزير كوبي الله تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا جومرادو توبي ادوم توغل مانغول دم وني كانكو عزير قال دين او ييدوم دوتان قال او بي اعلم ان الله على كل شيء قدير كان بد عندي هون الله كو هوندي فونا حتني وإذ قال إبراهيم ثم دوي إبراهيم جانتون دي إبراهيم وي ربي جوامم أرني هولم كيف تحيي الموتى هول نغور تنرتا ماي بي قال جومرا دوي ما أولم تومن بلا غوم دينا بقدرتي حتن أم قال بلا أو يها كاي بلا غوم ديني كاي ولكن كوني تان كاي سألتك نعم دور إمامي كل يطمئن قلبي ها برندم هبين دو وانا هبين دو پرند مي گونج دينا على گونج دين دي كي مي گونج ديني غسي كو ها برندم هبين دو رو اندولي واندن ييري دم يترم نغتي ويا من دي نمروز ويا تم دي نوان داتي نمروز مجادل دي وبين ربي الذي يحيي ويميت جوامن كو كاني موني غورنو وا انما انوارا نمروز جاغي هن غوتو واري جاغي كديدو او وي وبي كاني وورني اون دون او وي نمروز الا وانا غول دو بارغول بيات مامي بيات مامي كو مايدو او ها بارا جوميرار كدي وورتينا دوم نمروز ويمو مبلا اييري دوم ييترما او وي الا ييران دوم ييترام كاي كونو نووتي dum non woni ko namaruuje yi non yalla yitere makko ko o yidi non yo joomiraado joni hollumo o yira dum yitere makko mbela gongol so tawi o mo hujjondire e goddo so namaruuje so goddo so namdi momo mbela o yiri dum yitere makko o yi joomiraado ina wurna e yitere makko o wi aha o yi dum joni o namdori yide de ko purnde waawde hujjinonaade joomiraado subhanahu wa ta'ala jangoy jam so wiyama bele o yitawma bi o yi dum addani mo namdade dum woni riyat ma inna qalbi ha bernam tan hibi ndoro jangoy jam kala bi do mi semi yi mi wi aha kay mi qala jomirado wi mo dum non fa khuz arba'atan jaggunaytan min at-tayri umrade e diwe fasurhunna onje ilayka fewde e mada yettu diwe nay gede nay de ganduda ko diwoje na ay
فصرهن إليك بمعنى ساناني ديو جنون كو بدل بيرجتان دا تشونون بيا ما هاي غيرتو غالنا ديوانو فصرهن إليك اون جفيو دي إمادة ثم رفتي بمعنى تنفرتي حالك اون جفيو دي إمادة كون جلو ندرا تبولي مجي كان جيبوب سابري دي ها غسني كان جديو نايدة fof loppade undade tan hade digga kanje fof tew o jillondira adandi kam ko don kam burata timmudi so wontino tan kam nin do mayi wurtin tan mi wi wurtu wurta yayi dum kam na hakidi seeda par rapport e ko jogori kewde do ko joni ko diwe de nay fof jillondir loppa tebbuli di ha tebbuli di fof irtondira Allah serna tebbuli di fa par wurtinan ma dum Allah yidi hollude ma ya waqlid dahmahunna wa risahunna dumne hay sigeji di e boroje de fof jillondirne kedi zumma rafti ij'al ala kulli jabalin wa etaw kala hayre minhunna etebule diwehe juz an fecere fami halaka sarin sa loppi a loppi di gertode dum do diwede diwede nay fof a loppi sigeji di boroje de tew o ni jamdam fof a undi ha diggi mbara dum pecce nay mbara dum tan no morle morle ni tamande nay jetta kala hen tamande jetta mbara dum tan tamande jetta kala hen e kaaje munde jetta kala hen tamande tan mbada e dow hayre jetta de do hayre e mbada bul e mbara bulet tan yo coso ndaw ko yidi ñamti e mbara e bullet e mbara na bullet ni jetta kala hen hayre tan pawa hen bulletal gotal zummat uhunna marhaba ma sha Allah afami mbada hen kala hen hayre tan do koy hujjaji wiobe kullu bid'atin dalala be mbiya wonde wona do kullu ari fof tan wona fof be mbiya ha kullu kay so ari tan ko fof do de Allah wi ko ala kulli jabalin wade dow kala hayre be mbiya ha wade ko kala hayre be mbiya mel hayre wor mo ngonen hen fo bu hitalle de kafara heddi be mbiyar ma rang wortampino hore ma so be gani dum dum mbiyar ma wortampino hore ma wallahi wortampino hore ma kali gogde ay wortampino hore ma don tambe kali gogde parce que atam patan ko kalanda be dalil mbawda addude fof i joon non Allah wido ko ala kulli jabalin kala hayre kala hayre joon non te wiyete do tan joon ko kaaji nokku makko be te Allah wi ko kulli jabalin kala hayre joon non be bi Allah kay taadu wi nelaadu wi kullu kay ko kullu tan bi am joon non do Allah wi kullu do mera ko kaaji fof kaaji aduna le fof boy may joon non dum kay ko kaaji le fof tawta Allah wi kullu mbiyaama yi joon noon mbela kaaji gonɗe ɗo e ngoo ɗoo wuro nene heen tano wima e por tampino hoore ma mbiɗa moƴu waa wodde ɗon tano wiya yo yeɓɓu kanko waasa dirtude ɗon ala kulli jabalin joomiraaɗo wi waɗ e dow kala hayre jus an geɗal bi maana tan tamande caggal nde jillondirɗa tebbuuli ɗi e ɓorooje ɗe sigeji ɗi pop loppuɗa tan haa ɗiggi haa fof ɗiggondiri jagguɗa mbaɗɗa ɗum bulletaji hono no mbiɗa ni cosoho o wi en mbi ɗum bullet kala hen hayre tan pawɗa hen bulletal gotal caggal ɗum summadu uhunna noddaɗi kanji pop noddaɗi yatina ka sayan maɗe gar e ma ele jacci Allahu akbar joni noon wa alam andu anna Allah Allah azizun ko tedduɗo la yujizuhu shay'un hakimun ñeñuɗo fi sunihi e gollal makko kanko Ibrahima noon fa akhada o jaggi ɗaawu san ko wiyete gelongal gelongal aɗa andi gelongal ɗaawu san ko ndiwri no wiye noon gelongal mbasa nande gelongal tan cikka ko gelongal ba wa nasran e dutal wa ghuraban e jeyyal wa dikan e ngoriyal ɓeeɗo geɗe nayyi o jaggi wona gelongal ba noon gelongal diwowal ngal gelongal bangal do di indira gelongal diwowal ngal afani daawu san gelongal wa nasaran e dutal wa ghuraban
e jeyyal o diikan e ngoriyal deedo gede nay o rendini deedo gede nay de o rendini o wadi honono Allah wiri moni o fawi dum e do hay kala hen hayr tan wodi bullet mo fawi hen taw biida ko dum welata ma joni ka kordo fuddi heydude sel mi mbiyan ma bullet tan kala hen hayr tan o fawi hen bullet gor on sanga o noddidi joni non so o noddi tan so wi jeyyal ar koyede non o man jeggi koyede koyede fuf nene yeso makko mo jeggi jeyyal ar yew ko jillondirno e tew e ko jillondirno e borojo ko boro ummoto sigi ummoga tew ummoto seeda dum ummoga tan ar renda tan wontano wano heddi tan ko horede ara ha yetto sengo e horum tan diwa yahata o mo dara dum oya dutal dum ummoto dum ummoga dum ummoto peske kaaje de adani ko seerda ko wada juljuuji wodo ko ummito e oto juldi de to hayre wodo ko ummega de ga hayre wodo ko ummende to hayre kala hen tan tawdo noddi dutal kala do abbere wala do tobbere wonno e dutal ummoto to wonno to ara ha kanji fof de dendi de ngari ha de jettimo senge hore mum de diwi hilawul mum non kedi yaw jeyyal ar jeyyal ummito ko dum ummito dum ummiga ari dendi eh heddi don goriyal goriyal ar tan ko rendo ko heddino don ko rendi de wonno joni ko tewu goriyal tan e sigeji mo boroji mum keddi dum kam rentu tan dum ummito dum ummiga dum renti dum ari senge hore mudum dim yehi taw ma dara on saha goriyal kanyum nani diwanno i kanko Ibrahim o yiri hononi Allah holli mu de wona dum woni jomiraado wi wa alam andu anna Allah Allah ala kulli shay'in kala hen hunde kala hunde qadirun ma hatta anna Allah Allah azizun ko teddudo hakimun nyenyudo muazzin jomiraado wi mathalul ladina yirubeen yunfiquna baina nafqa amwalahum jawdele mumen fi sabilillahi ila wal Allah be nafqa jawdele mabbe e doftare Allah كمثلي حبتين ويكونوا أبرة أم باتت دفودني سبع سنة بلا بوتالي جيدي في كل سنبلة أنا إدو كلا وطان مئة حبتين فدتي أمدر أبرة لم دواني كو الله جنتي كو بوري هاو دكو إنا سوا أبرة ديتان واتر نغاوا دو موناكو أبرة واتر نغاوا دا أبرة دي فن وصانغو wasango go funna butali jeedidi jibina butali jeedidi te kala hen wutandu ina wadi temedere abbere wadde firtika dañi temedere jeedidi dum woni ko jomiraado wi mbada gotel o sawan ma ha wona sappo o sawan ma ha woni ya temedere jeedidi koy odo sifa fi kulli sumbulatin kala hen wutandu yew wona tan de hay abbere de addi temedere ala abbere de ko addi ko butali jeedidi te kala hen wutandu tawno wadi temedere abbere ni Allah waddata e ben be ganduda ko nafdi robe jawdele mumen e doftare Allah wallahu Allah yudha'ifu umma sawana liman yasha'u on bo haaji wallahu Allah wasi'un ko jaajjo bural alimun ganduda kandudo e bural he alladhina no ben yunfiquna baina nafqa amwalahum jawdale mumen thumma ibtila yutbi'una be dewnata e ko be nafdi ko walla la yutbi'una be dewnata ma anfaqu e ko be nafdi ko mannan wajo ha wajo non mojjani wajje neddo mojjani koy bi qawlihim ma kanan qad ahsantu ilayhi wa jabartu halahu e o kay mi mojjini dum wa kay sonona min fere makko bona ko sar hollo wino pullo ko to gummi daw yi gummi mi ko to hedde bor mali ko saaran do hikkaade maaya saaran do hikkaade maaya be ndewnata hen wajo a faami be ndewnata hen wajo wonde wiide de mi mojjani mo walla sonna wonaano min wala adan be ndewnata hen kiri to unugol aha be ndewnata hen to unugol lahum nawadani be kambe ben be ndewnani wajo e sadakeji mumen
ndewnaani to'nugol e sadakeji mumen joomiraaɗo wi lahum no waadani ɓe ajruhum jogdiiji baraji maɓɓe inda rabbihim ɗo joom maɓɓe wala hawfun alayhim joomiraaɗo wi kulol ala e maɓɓe wala hum yahzanuna wonaani kamɓe nene kadi eɓe cuno qawlun maarufun joomiraaɗo wi konngol moƴƴol wa maghfiratun e yaafaade yaafanaade wonande oon jeliiɗo o kaalanaamo tan konngol moƴƴol kanko garɗo omo yeloo o o ari yelaade tan jittaa cakkoɗaamo walla ni a sakkaakimo tan kaalanaamo konngol moƴƴol mbiyaamo tan yo allah hokkam hokkuma mbiyaamo yi aan nde aɗa haa nde waɗaneede aan nde kaa moƴƴo mbiya hi so neɗɗo waɗaniima de waɗanii hoore mum kaalaa tan konngol moƴƴol nden yiɗaa no tawraa kam ni konngol moƴƴol eeyi kono noon wonaa kay cakkoɗaa haa para ngonaa wiido mbari yimɓe wayi ngol konngol moƴƴaani qawlu maarufun konngol tan moƴƴol wa maghfiratun e yaafaade kadi njaafoɗaa ilhaauhu fodde ko takki e maa ko holi ɗum no cukolon suureenaaɓe kon mbaɗata ɗoo ni mbirtoɗaaɓe tan e jeereeji hee tan ɓe nguurta e maa cukalel tan no tan nguurtaaro tan e dawangel ni tan e nde tan maa taw jomaata sego e maa tan a tiiɗa jagga wutte maa fooɗa sahaaji tawaɗa heñiyaaɗo haaɓi fooɗa wutte maa wi maa sadige ayi joomiraaɗo wii njaafoɗaa cukalel ngel ko waɗata ɗoon ko walla hay sonno ko mawɗo wonnoo kaalanaa ɗum konngol moƴƴol njaafoɗaa ɗum ko waɗata ɗoon ko ɗum woni ilhaaw rewde e neɗɗo tan ko maa ndokkaa kam ɗum woni ilhaaw joomiraaɗo noon wii haalde konngol moƴƴol e yaafaade neɗɗo oo ko waɗi ɗum ilhaau ko bi maanaa ko seŋee mum ko aɗa anndi welaani wona yimɓe jooni so njiɗaani sakkaade njiɗataa tan ceŋoɗaa e mumen sakkumi sakkumi njiɗataa ni sahaaji hay njiya gite mon laabda nayi ni jom keyta ɗo fiɓaani sakkaade won yelotooɓe ɓe ngannduɗaa ko nannditeeji so paamii tan oɗo wonno wayaani tan jaɓataa ni njiyondiron kañumen ayi njoofoto tan ɓen kañumen ko nannditeeji ene heen noon ɓe ngannduɗaa njettoto mbanmaa ni kaw hee omo anndi a yiimo de kono kadi o tappumaa kedi omo anndi a yiimo ɗum woni ilhaau aɗa anndi welaani joomiraaɗo noon wi njaafoɗaamo ɗum ɗoon yaafaade mo ko waɗatamaa ɗoon ko eeyi yaafaade mo ko waɗatamaa ɗoon ko aan jooni aɗan haaɓi sonno ko sago maa tan ko yo ɓenndu kontinaa e haajuuji maa par ce que a jogoraani sakkaade mo maskoɗaa won heen no ƴoƴa won heen no piri so coyniima tan nganndi oo ɗoo koko maski oono gasa wonde tawa alaa walla hay sono jogii tawa woniraani sakkaade tan ayi kontine jaa haajuuji men won heen noon kam aa so oto ngonɗaa ɓe mbaɗmaani mbimaa yo tellin weer oo no naamdotooɓe kayitaaji ni no policier ji ni tellinaa kadi ɓe naamno juuɗe maɓɓe ayi ko ilhaau welaani kono noon joomiraaɗo yaafaade ɗum nde ɗum woni ko mbiyataɗaa ya yaafo ko yaafaade nde wa maghfiratun ooɗo yaafaade nde haa paamaa jaafagol ngol mbaasaa wiide a yelaade nde mata ko bone wonaa yelaade nde woni bone ko lorlo gonɗo heen o ilhaau o yaafaade ilhaau o kaalaa konngol moƴƴol haaniino de tawa a tawii ɗoo mi waɗan maa aan nde kaa kaannduɗo e waɗaneede mbaɗanɗoma fof de waɗanii hoore mum i mbaɗanɗoma de waɗanii neɗɗo moƴƴo haa gorom neɗɗo allah de ne weli yiide konngol moƴƴol qawlu maarufun o ara yala maa mbiyaamo est ce que gornam neɗɗo allah de ne weli yiide aa ɗum fof ko konnguɗi moƴƴi wa maghfiratun e yaafaade ko joomum waɗmaa ilhaau ko ɗum ɗo joomiraaɗo wii hayrun ɓuri moƴƴude min sadaqatin e sadak yatbauha mo ina rewa e muɗum azan loro sadak mo ngannduɗaa loro ina rewa e muɗum wallahu allah ganiyun ko jonndiniiɗo ayi cakkoɗaa haa para dottuɗaa ngone wiide mbari yimɓe wayi merdini yimɓe wayi walla wiyee ɗo jooni awo ko allah waawni juulɗo aha hada e shérif e shérifaaɓe lebti yimɓe wayi est ce que oɓe shérifaaɓe ni a ilaha illa ko wondimaa heen miskina no daara ko allah waawni juulɗo ngonaa e wullude hee jooɗo sahaaji fof eɗen njeeɗum e jamaaji hee a ndeeno ɗen koye hay so a sakkimoomo yetbau haa azan ɓe miskinaaɓe lebti yimɓe wayi yimɓe fof ko miskinaaɓe joomiraaɗo wiwota mbaɗee noon
hal noode tan kongol moddul gol taw asakkaaki na buri moddude e cakkoda nde wona hen kongol bongol na kongol gol ganduda ene musa dum hay so nanani ala ko hali so nanani na wa alam andu na o wi a'la al maratib buri mawnude e martabaaji pop al ihsan ma al kalam ko moddinde ndokka jomum ha para kala kongol moddul be ni be wonana goodi be dokuma habe para be bima wallahi be di ko bel mi do ko an kay ada hande kala mo jere o martaba buri mawnudi o ni fo buri mawnudi haysa hokkano halnode kongol mojjongol tan ko martaba saka non dokka ha para kidi ndutada kidi manta jomum ndokka dum biya dum an ka neddo mojjo on martaba o buri tawde summa al kalamul hasan min ghairi i'da'in refti hen ko halde kongol mojjol taw a hokkani jomum eey dum ne kedi woni niveau 2e ma sha Allah yi ka neddo Allah de beldo wadande ande ka neddo mojjo ande hani no taw tawido yo Allah newnu yo Allah newnu yo Allah humtu hajuji ma fof ha kongol mojjol taw a hokkani mo hay mbudu hay son no mo rumto kam o wi ma e wona dum de jinno kono an kam taw hali kongol mojjol ngol dum ko hunde mawnde to Allah wa adnaha o yiburi hen bonde e jaste pop ko al i'ta o mal aza ko hokkude ha para rutto rewna hen kongol bongol wa halahu fi hadhihi al hali fi hadhihi al hala mbela ina wanani mo e odo al hali hokkude rewna hen kongol bongol mbela na wanani mo hen mbela o mo danya hen sawabun baraji li qada'i hajati sa'ili sabikam wande o humti haju nambiido tan haaju jelotodo humti dum mbela o ma dañe hen baraji wo yu'aqabu o lepte kedi min jihatil adiyya bange mo ganduda ko mo lordiri o bange mo ganduda ko mo haliri kongol bongol o tawa do joni o humti haaju jelotodo o dañi baraji kono non ne kedi o lorli jelotodo o dañi bakkadu mo leptire dum walla dum woni namdal gal walla kedi la iqaba o leptetake aw yu'aqabu faqat walla kadi o leptete tan na wala sawab na o leptete tan taw baraji ala hen li wujudi na al adiyati sabi wadde loro woni hen wayu ayyiduhu na ina tentina dum do wande o danyata hen tan ko lepte o danyata hen baraji na wayu ayyidu ina tentina dum na ma yaati ko arata fi qawlihi e kongol makko kanko jomirado la tubtilu sadaqatikum bil manni woto bonnire sadakeji modon e bajgul faami dum woni mojjani eh hokkutan sado wawi sa wawa kala kongol mojjul sa wawa kam dejja kisa kono rewnude e jelotodo wala nyaagotodo kongol bongol wona hunde mojjere ya ayyuhal ladhina amanu ehemon julbe gongdinbe Allah la tubtilu woto bonnire sadaqatikum sadakeji modon bil manni e bajgul wal adha e tounugol kalladhi honono on yunfiqu mo ina nafqa maluhu jawji mudum ri'a an-nasi sabitan yenginade yimbe o do fof buri bonde golle bado watan ha yimbe jiyatan wadi la ilaha illa allah o ko perdudo ma allah hokko example bado ha yimbe jiyay wadi o wala yu'minu billahi o gomdinani allah wal yawmil akhir o gomdinani nyalama darnga jomirado wi wa huwa almunafiqu ko on woni nafiqi badirowo tan yo yimbe fo mbi o wadi tan hay wadirde yo yimbe ji wondo arata dago kono wona kay e odo niveau yo yimbe tan biya kanko cakkotol arata ne yeso allah wi ma ha badirno da ko yo halimi wadi halama gasi jomirado wi famasaluhu kanko odo yeru makko ka mafsali safwanin way kono hayre butinde alayhi de ganduda ena e mudum turabul leydi ndu foldi leydi tan dandi ena e do hayre he jonnon fa asabahu ari e hayre he hebi hayre de wabilun tobe demagarire iwonde jamagarire fataraka hu wopi hayre de saldan ena woni yornde kos adandi yeru mo jomiraado hadan mado ko ngara tan e hayre de ganduda ko hayre tan dandi butinde taw ko lekal seeda tan fawe dow hayre he mewi e dow hayre he
tanjaga ngawa tiri matan ngawa edo kaldon lekal kota galle matan biyaha mi abi gawri ndi keno gawir mini feewi jamma aratan i wonde dem garire ara tobatan ha heewa biya woro hande wela mi awi hanki tan tobi hande dedo ji wonde fof so mi yehi kam tawara ko fudi njettoda nata ngesa tan tawa ko wonno e dow leydi he ko leydi gonnonde dow haari ni fof fobo go itti dum dergiti dum bonnori awdi ma yaadi hen yaakaare ma no tajirtani ko non yaakaare badirowo yengo o tajirta yeso Allah sabu o wadat o sikka o dani o yetto o tawa don zero fami halaka kama sali safwan alayhi turab fa asabahu wabil fatarakahu saldan woppo tobo go woppo don haari de no woni yornde kos لا يقدرون بكتنتا على شيء هوني مما كسبوا اكو بفغيتي هاي دربه تاواتاتون والله الا لا يهدي القوم الكافرين او فيونتا ييمبه تونيوبه ومثل الذين ينفقون يربن بين نفق اموالهم جودل مومن ابتغاء سبي دبوده مرضات الله ولي الله جبدي الله وتثبيتا اتبتين قول من انفسهم بالتالي مبه اي بيلو wadi roobe ni wadi roobe tan sabi dabbude wiri yo Allah badirano Allah wiri yo wadire ni be do nana kedi o hokkuma yelu kanyi manne hol khabaru mumen o yibe kamathali jannatin waytan kono no gesani jardin birub watin gondo e dow tulde taw ko leydi dimiri leydi moddiri o wada hen awdi makko jardin o asabaha wabilun on sanga iwonde dema garire ara e jardin he فآتت أكلها زردين أو هكرا بس نواجه مورم بمعنى يلتين بس نواري مورم دي عفيني فرد شوية دي كون جسا بافرنو يلتين دي كو دوبلا دوم لابي دي يلتهين توابل أو ستوي هباكي فإن لم يصيبها وابل ستوي إيوان دي مغرير دي هباني زردين أو زردين أو هباني إيوان دي مغرير دي فطلون نيك نيك تنكو صبر طبر دوني بيس بيس كو تواب دوم تن يونا ngesa ba hakke e ngesa ba mujjude hakke e leydi ndi rimdude hay sonno dallu tan wonno ina wawno yonde ngesa ba yaltina cowe mum laabi didi ala ko hali ji wonde dem garire ari joni non beedo fodde ni no be mbadirta be babbe be dabbira hen welu ya Allah be mbada no be poti wadirde ko hono ni woni no be tawirta be ngara tan be tawa ko be damino e ngesa ba ina yaltina e mojjere ko be tawa dubli dum laabi didi dum woni wadirobe sebi Allah be kanyumen ko ni danyirta yo Allah wattu ene mabbe wallahu alla bima ta'maluna ko odon golla ko basirun umu yedum fo yajazikum bihi umu yabon dum aya waddu bela ene yida ahadukum goto e modon antakuna lahu jannatun de wananta mozardin goto e mon bela ne yida jogade zardin min nakhilin baddo ledde wa anabin e inabeje تجري تبي إن تواجه من تحتها إلى زردينه الأنهار تالي له فيها من كل الثمرات توا أمجوجي زردينه كلا بس نواجه فأصابه الكبر كان كأودو جم أودو زردين بالوني زردين بطل لتشان هاسكي ودي إن بيجي تان هاسكي ودي بس نواجه تان هاسكي كهين ونغورا مكو كهين ونغورا بس مو مكو أما دنيري هونني أما فيهن يا كاره مكو بوب كهين أنيامات besgo makko ko hen rewbe makko ko hen joni non nayewu hebi mo fa asabahu alkibaru nayewu ari ha hebi mo hankadi onatti hattande onatti wawde hankadi liggade e jardin wala hu zurriyatun du'afa taw o mo jogi besgo ngo ganduda ko lohngu tukolon tokoson bawana ko yow men saka ko bawani goddo tukolon ganda ko addu tan mi nyaama kay men ko dum tan wonani dum men hen ko kon tukolon de o wondi te kanko joni o naywi o mana jogi o do jardin baado ni sukkude jardin baado ni besnude tan fa asabaha i'sarun tan ha dulendu hendundu ganduda ko fi hinarun ina wadi jeygol tan aray ngese he fa tarabat ngese ba fo suma tan ha bo wonto ya zero taw hay darba ala bela goto mon kam ne yidi dum ala hay goto yida dum i sonno woni no wana no nayejo kam ko sagata kam ina wawno wiide mi yahmi jewu ya ngesa ngobba kono joni on natti wawde liggaade ko dum do non woni yeru badirowo badirowo mannu wala badirowo ri'a an-nasio badirowo yenginaade yimbe
way kono o dañi o wadi ha heewi woni baado ngesa ba sukki jon non o ara haw yetto laakhara tan ndaw ari laakhara de o mo damini ton mojjere Allah tan o tawa ton zero bi maana firti ko jiwande do ni wetno hendu ari sumi ngesa ba fof jon non fa asabahul kibaru o ko wiyete don hebi mo nayewu o wawa ruttade ciagatagal sako liggo ko nayewu ngu woni hankadi ko laakhara o woni o wawa ruttade aduna sako wi'o mo golle hankadi ko laakhara o woni tumoni fa asabahul kibaru o o do yerwodi mo jomiraado subhanahu wa ta'ala hukuma wi mbela woni mon jiddo dum ala hay goto yida dum dum woni jomiraado subhanahu wa ta'ala wi kadhalika ko hono ni yubayyinu llahu alla na fenyina na lakum wonande on al ayati ayaje makko de la'allakum bal yamaju onon tatafakkaruna odon mi cho sadaqallahu al'azim.